On jaaraama, musidɓe yimɓe, mi hiwri kon kala nokku, kala ko wato wonirde, min salmini on. Min ni on ko joomum kunni Asi Média, mi tultata chaque samedi hare lan ɗo, kañum e invité ɓe keso, ko tawata hare jamma no faala anndugo ko honno ɓe woniri, e kadi artiste ɓe, surtout nouvelle génération ɗo. Hare kadi ménager maɓɓe en hiɓe ɗo, hiɓe heewi ɗo tef, kono hare ɓay ɓe suuɗi, mi anndaa hay gooto de. Merci beaucoup, Guiɗo Jama TV e Madame Guiɗo Jama TV, mi weltani ko min noon. Gros bisous, nani, voilà. Donc, ñande ɓe ñande o inni e lan ɗo, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, hannde noon ko mi tuuro an. O fof mo mi weltani kon, surtout wonɓe ko page Jama TV e ko woni ko chaîne amen YouTube. Nokku kala ko wato wonirde, si tawi ko onon e ɓeynguuli mon ni jooɗi ko télévision, kadi ko salon hare ɗo woni. Ɗo wayi wa Coca-Cola, ono min ɗo ni, parce que mi laɗi jiwo wonno fresh. Layɗi jiwo bunguɗo, layɗi jiwo. Har na woɓɓe wattotoɓe t-shirt Six Avenir Shop, kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e Medina, ɓe invité tala gila ɓeyngu maɓɓe ari ɓe nodda Allah, yomi hiwro ɓeyngu maɓɓe. Abdoul, merci beaucoup, mi hiwri kam hange ɓeynguure ma nde fof, hannde no ko Six Avenir woni Jama TV ɗo, mi annda to so tawi jama yaltitugol. Mamoudou, merci beaucoup, hein, jooɗorɓe Six Avenir Shop e tati tati on fof mo mi waɗi on gros bisous, min o conci labaɗi ko to woni, hein, sexy ji goo no ton kadi, min wonde t-shirt ji anni ko to mi wattotoɗi. Kala gorko artiste jo, Labaɗo fottuɗo fuɗɗore artiste ɓe ñanɗuɓe ɓen ko Six Avenir ɓe ɓornoyto. Min noon mi yalta kado an o Mamoudou. Merci tout le monde, mi weltanike on moƴƴa moƴƴa noon. Chaque samedi ko ni wata yarude, partage ne lan comme d'habitude. On faami, partage, like kon hannde buyno landade lan. Ménage Alka Zion, buyno landade lan ko honno Alka Zion woniri. Buyno landade lan ɓe wayride Alka Zion. E kadi innuɓe no faala hiwde clip Alka Zion hara na oɗo parce que ɓe ronki. Mi annda to si no waawi wonde, kono peut-être waaway wonde si Allah jaɓi. Kono si Allah jaɓi, laaɓe pos hannde. Ɓe anndinay honto Alka Zion suti e ko honto programme ji Alka. Manama si non ɓe hula reedu. Ko si mi anndaano ɓe, mi lanndo fii maɓɓe, kono ɓay lan anndi ɓe. Allez, Régie, si c'est bon, mahen ndaaren, Kinjo, Jomba naati. Hara ɓanndu an no wuli, mi woni tranquille. Si c'est bon, mahen. Mi haaldi e baaba men. Ɓe inni kamɓe, ka ɓe suɓani ma ɗon, ko ɗon jombata. Min tun o faala mi tigga mo waɗa mo jomba. Ko hombo kadi jombata lan? Ko gorko kadi hombo yiwata ko iwi ara jomba lan? Giɗo. Worɓe ɓe jooni ɓe innay. O kamɓe ɓe faala ka jiwo waɗowo piiji kono ton. Kono si tawi ɓe hii men, ɓe draga men kadi. Ko resto ko menen. Ko boîte ji ko menen. Kala ko ɓe yahata ko menen, ɓe acca ɓeynguure maɓɓe nde nder ko suudu. Ɓe inna wo kamɓe ɓe jombata men. Si ɓe yaltude ko menen ɓe yaaditata. Ii, Abdoul, mi accani on. Merci beaucoup, Oumar Sandaga. Tey nag moom moo solal, Oumar Sandaga, merci. Maa ngi lay jëfal bu baax, merci. Mi weltike moƴƴa noon. O daari lan, o ndaari lan, o ni Asi. Yéene naa la robe bi, yaa ko moom. Ma ne ko ndeysaan. Merci beaucoup, mi weltanike ma moƴƴa noon. Lanndi noon juuɓe goreeɓe amen menen fof, ɓay meɗen yiɗi ko waytata ni. Mi innay ɓe si Allah jaɓi jooni ɓe ɓornoyo Sandaga, ɓe anndata si tawi woɓɓe maɓɓe jaɓe. Mamadou, min namo futti, kala ko mi yahata ko kanko naɓata lan. Merci beaucoup, Mamadou Cak Cak, mi weltanike ma moƴƴa. Minima, I love you. Alors, giɗo. Giɗo, nooto. Giɗo jama, nooto. Kila, kila. Yehe ndaare mo, gorko jelu mi faala mo jombude artanno ko émission men Folie Musicale. Donc, hannde noon mi yeeti ko la mari invité jo spécialement mo buy faalno yiwde. Anndi tout sen inni Alkazayon e innoray mo kanko, parce que ko kamɓe ɗiɗo woni e yaadude e woɓɓe goo ɓaawo ton, mais fii maɓɓe kamɓe woltaako, kono noon lan anndi goɗɗo no ɓaawo ga, sina Allah sali question ji goo ara o jaabori. Allez, yehe ndaren kila kila, après arten ni ni ɗo renti hiɓe e tournée ji Guinée ko waytata noon, pay koy ko no évolué ɗo goy, parce que ɓe gollude. Allez, mahen après arten, giɗo. Kila kila. Labano sinyandi. Oyo bobo labaro. Mi wonay lewru jemma, mi jalba ka yeeso ma. Mi wonay soldu sayndu, mi yima ka noppi ma. Min ko mi sonsoli kama, miɗo wonga ka noppi ma. Anga woni koode jemma, hira jalba ka ɓernde am. Je ne sais pas si tawi miɗo wallano ma. Wona ka koyɗol ma, ndaru miɗo yeeso ma, ay. Mi nani ɓe yetto ma, min kam mi yiɗata ma, kono accu tum ɓe mi yetto ma, giggol ngol ɓay ko min e ma. Gorko jelu mi, mi faala ma jombude, gorko jelu mi, mi faala ma tiggude, gorko jelu mi, miɗo faala joma jike. Gorko jelu mi, mi faala ma jombude, gorko jelu mi, mi faala ma tiggude, gorko jelu mi, miɗo faala joma jike. Bado, bado, dewi am bado, iyo lele na. Bado, bado, dewi am bado. Abdul Malik the boss. Bado, bado, dewi am bado, iyo lele na. Bado, bado, dewi am bado. Eko kila kila. Mi ari nani, mi faalano ma jombude, iyo. Wota seeru giɗo ma on fii welo ma. Wona jawdi aduna watta welo welo. Awa jike sike yadata yo singa. Jogo ngari ma mi mo wango yo nila. Mo muñinda bonnata hino mari nafa. Ganyo bundo manca ko ɓernde woni lava. Yettela yo jama eske bonki accay. Awa jabu nana bonki yadata e pewa. Gorko jelu mi, mi faala ma jombude. Gorko jelu mi, mi faala ma tiggude. Gorko jelu mi, miɗo faala joma jike. Gorko jelu mi, mi faala ma jombude. Gorko jelu mi, mi faala ma tiggude. Gorko jelu mi, miɗo faala joma jike. Changer record. Waɗe ka pete si miɗo salmina. O ñiiri futu ko hawtuɓe sendata. Halduɓe giggol no yijida. Yandi jiwo kori dan ko modima. Men dowtete ha lumbo yagada. Sammini sendama. Men dowtete ha lumbo yagada. Sammini sendama. Ami nene jomba ami. Ami baba jomba ami. Ami yeye jomba ami. Ami hay ayɓe ami. Min dowtete ha lumbo yagada. Sammini sendama. Min dowtete ha lumbo yagada. Sammini sendama. Min ɗo mi wata wonde ɓawma. Min ɗo mi wata. Min ɗo mi wata hunde ɓawma. Min ɗo mi wata. Min ɗo mi wata hunde ɓawma. Min ɗo mi wata. Hunde mi wata wonde ɓawma. Min ɗo mi wata. Si tawi ko mo yiɗuɗa hiɗatama. Alors, invité ji an on, déjà taw nagoyo koɗo nder ga, kono lawa tuyne de ko invité ji an, ko koɗo, hi? Gilles, waɗa kala, ka ara e waɗa alan kale. Mbi anndi, hay, mano Mansi. Gilles, on no way? Ça va. Ɗay jam? Alhamdulillah. A majjali? Non, ɗum majjata ko galle am. Gilles, jomba naati? Non, mo ko ɗatal. Ko ɗum minata o rewɓe, kala dow mo annduɗon kanko ko réseau ene toon. Lanndo ɗe ɓe tan so jomba naataali, ko waɗi jomba naata? Bon, peut-être que j'ai pas encore trouvé la femme idéale. Oh, ouais, oh, ouais, si, non, non, ta arde ɗon a turfi kay. Ayni tun a faalaka nini jombude. Parce que joni, joni mi déclare ma ɗo flamme. Eh! Womo déclare de lan amour de ga. Est-ce que mi jaɓay? Est-ce que la way jaɓude? Jaɓu. Ari, ari ɗo, ari ɗo, ɗo mi dar sa jaɓay. Ar, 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 ar. Ar mi dar sa jaɓay. Ar, ar. Eh? Veux-tu m'épouser? Eh! Ni la fala modi, min wi. Min wi. Ka min non, non, non. Joni, joni ɓe wolu ka commentaire. Yo ɓe wolu ka commentaire. Ah, ala si ɓe inni tun, min haray problème ala jom ɓen nden. Ay ka. Kono he, Gilles, mi sustade. Kono woluɗa? Gilles, rewɓe ɓen, ɓe landi, min pose, ɓe posana candidat ɓe no ɗuuɗi. Min andi ko mi neyiɗo ka. Donc, comme, eh? Ah, min non? Min on de ko mi neyiɗo. A fala innude Abdoul ko accilanɗo ko ye jombo e kadi hi. Ah, joni ko ɗum waɗi ha Abdoul accuma ɗo ye? C'est parce que kanko inni lan o fala kalan dewgal. Joni kadi ɓay yo ilan ɗo inni lan o fala la wadde ñaarel. Kono wiɗa e ɗum ɗon? Kono gerduɗa ha inni o fala kam? Min mi anda de ɗum ɗon. Min ko kanko andi min mi wayruno min e makko. Maga député général, merci beaucoup giɗo yonno. Ayi du ɓay to ngari ɗo déjà mi weltike. Mi jaɓi, acca jomban. Joni, ɓe ɗo fof mi fala ko, ko mi innuno la falano ko. Min ari dari ko télé ɗo mi inni la hiɗi on. Mi fala ko. Zila fala ma. A yiɗi mi jombe? Moƴƴa non. Joni a bagayno émission o. Min mi accata, mi watta ɗum ɗon ko joni mi fala. Si mi yalta ɗo. Accu a gayno émission o, comme ça sen gayni tun après Alhaji Giɗo Jama. Mhm. O huma ngal ɗo. Si tawi ko Giɗo Jama huɓantala mi sali. Eh. Min Giɗo Jama, kamɓe, o, kamɓe ɓe. Taw dari, en ara ha ko galle o. Hmm. Tawen mo. Andi o kilifaajo ko rewɗo, ronken jaɓugol o humana en ngal. Andi ko fiyonno min mi sali. Min Giɗo Jama, himo andi ɗum ɗon. Eh, asi. Min mi neɓino mi inni Giɗo Jama la fala e waɗan ɗo. Jomba naatiɗo nder ga. Ɓe inni lan kamɓe ɓe faalaka lan. Faaleɗa kadi mi faale ɓe. Joni kamɓe noon si ɓe humani en ngal ɗon, haray welifi. Giɗo, joni mi tuubi, fi Allah na, parce que mi sonti. Joni mariage o ko forcé, parce que mi sonti. Mana to si tawi hare wonde ma Giɗo jaɓay. Eh, Giɗo a jaɓay, confirme. Ah ouais, ay ko commentaire yoɓɓe no ina ga no, ɓe no ina wi. Ay, Magada Pita o no. Magada, ande no Magada Pita o buusani lan. Mi haalino ma ɗum. Non, min noon si grand an no toon tum, min hara. C'est-à-dire, mi la mori muujiɓe ko lannata. Joni an ko hombo falla yo jomba, an wonɗo ɗo on, joni an mi yima. Magada, an Magada, yo ƴettu, ko grand jo am, min ko falla o, min haray. Magada, mi yiya rewɓe ɓe no wulla, no wulla, no tallo ko réseau, inna ko Magada Pita. Min fallaɗa, min naata e ɗum ɗon. Magada kon weltana e makko. Oh, oh. Min ko suivugol statut ji makko ɗin. Ha, ko ɗum ɗon koye kanko, statut ji makko ɗi wara yimɓe. Oh, statut ji makko ɗin grand. Respect. Min inspire ko goye ma. Sina. Mana ma si. Donc, père on e firti? Non, firtaaki. Si tawi grand an ko candidat, min haray mi accanimo. Mi faalaka. Min mo mi faala on taw, parce que tigi tigi on mi faala on, jama on inni la wo, to mi suuño on no, ɓay ko am mi faalano. Donc, ɓe inni lan goro yehi, goro no ko laawol. Comme ɓe wolan ma? Mi nani ɗum no, yimɓe ɓe no wowla. Hani ɗo ko mirji ɗin, hay mirji ɗi wowlay. Eh, depuis ka mirji ɗi watti wowlugol? Eh, mayn tun. Ko ɗum welata lan, gorko sofuɗo, an, aɗa mo suusay, rewɓe tata nayo, billahi. Gilles, mi wayrima nande, arɗo ɗo. Bon, har nan ɗo, mi alaa ɗo. Hari kon to wonaɗa? Parce que si min ni lan ɗo, mi alaa ɗo, na anndi na acci woɓɓe wonɓe ɗo. Ndeysaan. Donc ɓen ɗon sinna, si mi alaa ɗo, aray ɓe wawi, si ɓe, hay sino won, ɗum ko homɓe ni hare? Donc équipe an wonɓe ɗo ɓen. Comme Abdoul, Zokra, e Juste Guinée. Woɓɓe, woɓɓe. E woɓɓe, woɓɓe, woɓɓe. Magada Pita. Ah, ɓen ton fof. Woɓɓe, woɓɓe, woɓɓe. Donc, alors, Jules, minen habbitino piiji buy, min annda si tawi haray nini koye honto wonɗa, si tawi koye escalier ji ɗi wonɗo, e si tawi ɗo ley. Sa posé question, a heeway ko tumbo, min mi alaa takkogol. Na, piiji buy, wano wonde. C'est-à-dire na takkogol, a yila min direct on. An tigi ɗa anndi min, an surtout min mi takkotaako. Kono bila yiɗi genre anndingol goɗɗo, si tawi mo ko escalier ji, hara ko honno woni e ƴawrude. Donc, ay ɗo anndi woɓɓe inne ko doy doy no ko laawol, woɓɓe ina la no hiɓe arde, woɓɓe ina la non, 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 hiɓe projet ji goo. Donc, lan anndi jogitagol tagaaɗo no satti. Ouais. Ouais. Parce que hare na ɗum no tun on tigi mari métier. Ouais, c'est vrai. Anndi ɗo artiste jogitagol mo, il faut waɗa mo des bonnes conditions. Ko ɗum woni première base on fop, fop. Il faut ndaara ko wona, hara mo woni stable. Donc, sohloɗa e makko o yaltinante. Jules, an e Alka, kon to anndindir ɗum? Bon, Alka ko podjo an, sûr, présente men. Parce que ko ɗum ko hombo? Boboski. Boboski. Ouais, c'est un pote. Ado Boboski, hari a anndindira e makko? Non, avant ɗum ko Yaya, DJ Yaya. E Teli, arno propose ni mo Alka. E propose ni mo Alka. Bon, après, Boboski, min kadi ko min woni bras droit makko on à l'époque. Donc, o inni kanko watta goɗɗum ɓaawo an. Bien sûr. O wolni mi, expliquani mi programme mum, min mo jooni ɗo e naatde e mum. Ko ɗum ɗo woni base on. Woni honɗum? Si tawi ko fii gérugol programme artiste, il faut créer un label. Ɗum ko label. Il faut créer un label. Ok. Sa créé label, après, waɗanaa contrat. Donc, e nder contrat on, etoɗa respecta ko woni ton kon. Est-ce que ka woni ménager Alka? Ni kan jogiti Alka? No Alka fen ɗo ko équipe jogiti minnata. Équipe genre. Équipe. Non, non, hay si tawi équipe no nder ton, mais hara no ton gooto wonɗo ménager Alka. Donc, anndi dans une équipe, ya, mo woodi mo kala hara no woodi poste ko ɓe jonni mo ko gérata. Jooni min ko poste genre, non, actuellement, ménager o. Actuellement, là, je gère le poste de management. En attendant, ha men hiya waawɗo ƴettugol payko ko naɓa mo level mo men faala o menen. Donc, an, en tant que manager ni, a wata mo naɓude level mo ɓe faala? Non, en fait, anndi, min, wano min, peut-être no woodi waɗɓe formation management. Par rapport e min, na formation management mi waɗi. Formation. J'ai l'expérience, na mari expérience tun e côté milieu showbiz on. Ok. Na anndi ɗum ɗo e ɗum ɗo ko Duuɓi jelu hiɗa e milieu showbiz on? Donc, ni bien, parce que min ko affaire, avant ko côté sénégalais mi ɓurno basé gol. Ok. À côté hip hop galsen, quelque chose comme ça, na anndi piiji buy. E côté milieu showbiz, côté sénégalais on. Donc, après, à la fin, mi watti fréquentude siɓɓe men ɓen kadi. Donc, parce que goɗɗo ko neggal ko ngal ɓooyi e nder ndiyam wo ngal wontata no. Wooday, si tawi goɗɗo no e milieu sénégalais on, wooday haray puusuɗo ma ya naatu e milieu men on. Ko bon, haray milieu men on non, min ni ma base on ko ɗa ƴiwi. Ko ka Kono ko mo puusuma artuɗa e milieu Guinée on? Donc, base on min ni ma ko ɗa ƴiwi, ko podjo an on. Kanko wolni lan fii mum. Kanko Boboski. Ok. Ɗum fof haray ko milieu sénégalais. Min hari ko sénégalais on. Ok, voilà. Wondugol quelque chose comme ça, quoi. Donc, de fur et à mesure, min, mi rebondir seeɗa. De fur et à mesure, mi ari ko milieu men on. Après, ko non oti persiré programme on. Fuɗɗi ɗaɓɓugol expérience, fréquente mo mi hiwo kadi mi jonna mo respect mo marɗa on. Mi townitanaaki gooto, mi écoutete. Sina mari ko mi lanndoma, mi lanndoma ko mi annda kon. Expliquana lan ko ni e ni e ni. Donc, ko non waɗi haa mi intégré programme milieu men on. C'est pour cela que mi inni, côté management on, mi janngana ɗum ɗon au fond, mais na anndi. Parce que mi fréquenti des managers, mi anndi na rentino ɓe gollirta non, mi fréquenti Ono woɓɓe homɓe, voilà. Ɓe manager homɓe. Donc, par exemple, supposons Karim Hurun Haq. On ko sénégalais jo, nan anndi programme no tracirayno côté management sénégalais. A faami? Wano, comment dirais-je, wano DJ Bara bu Ñuul, wonnoɗo Top FM. Mi fréquenti mo, wano DJ Zo, wonnoɗo Top FM, wano DJ Taf Kambel. Ɓen fof na anndi ko joginooɓe showbiz sénégalais on. Donc, na anndi côté management, côté sénégalais on ko on dogirta. A faami? Donc, nini, jama no waawi wiide ko an jogiti Alka. Parce que kan holliri. Non, non, pas équipe. Équipe ɗo toon devoir maɓɓe. C'est-à-dire min ko mena jogitiiɗo, anndi équipe hannde. Sinamo Abdoul mo mari devoir makko no toon. Hannde kala ko Alka présenté ko ɓe inata compte Zil, parce que ko an présenté ménager makko. Ouais, anndi actuellement, ko min woni e répondude au nom du manager. Min woni e notorde manager. Mais e hoore ko mi woni e notorde manager o, mi townitanaaki ɓurɗo lan expérience. Ma, marɗo kadi, mannoɗa hoore ma, on non o ara winna men programme makko on ko ni. Par exemple, ko o, ɗum ɗo woni projet makko on fii paykun kun. Par exemple, o ina, dans 1 an, 6 mois, ko ɗo mi faala ittude paykun kun Alka, mi naɓa mo e oɗo, mi itta mo ɗo, mi naɓa mo e oɗo. Donc kadi o pratique, hara ko pratique o, par exemple, on peut essayer e nder 6 mois. Si min yii carrément, bon, no woni, min ɓeyda, min renouveler. Donc on peut faire par exemple un contrat de 6 mois. Si min yehi haa on 6 mois timmi, donc min yii golle makko ɗen, ko woli kon mo respecté fof, mi waawi ɓeydugol. A faami? Genre, min, menen, min mi dari ko dambu, ɗuma ko ɗuma, parce que je suis comme un protecteur, mi yiɗata goɗɗo ara, ko ber ko min golli e ɗuma kon, mi ara, on tigi ara bonnana min ɗum ɗon. Jooni mbeɗa waawi tun nanngude ka woni ménager makko ɗum ɗon. Waaw, mbeɗa waawi nanngude ɗum ɗon, yeah. An e makko ɗon signé contrat? Non. Ko combien de temps an e Alka? Alka, en tant que ménager? Alka, non, min alda contrat. C'est-à-dire, fii honno? Alka, anndi ko fii honno mi alda contrat? Alka ko équipe an on mardi contrat. Authentic Music. Kono wondirɗa ménager makko, an o alda e ma honno contrat, te kadi himo marde contrat équipe on? Donc, a faamay piiw gootu. Alka, avant équipe on, ko min ɗiɗo woni gollidude. Kono ɗum ɗon e itte ɗum, c'est-à-dire ko management wonɗen arde. Anndi ko jentotooɓe ɓen faale ɓe faama ko woni e yewde ko. Avant, comment dirais-je, avant équipe on, min e Alka meɗen wondi e dimension, e programme mi wonno toon. On tuma si je suis pas son manager. A faami? Donc je suis juste goɗɗo mo annda hoore ma, je gère les réseaux quoi, en fait. Goɗɗo si ƴetti clip makko walla ƴetti concert makko naadi, hannda hoore ma, par exemple, parfois on dañi, mi yahay concert ji, min balancay toon son ji ɗi annduɗa hoore ma ɗi yaltaali taw. Donc woɓɓe ko ƴetta naata ko YouTube mum. Donc min, mi wonayno ɗon juste pour gérugol on ɗum ɗuma ɗon. Parfois je supprime, walla mi lanndo on tigi droit d'auteur, min namo yo yaltin. So jaɓaali, min mi supprime na hoore am. Donc ko non wonno programme an on avant. Donc anndi ko maanaam ko ɗatal, ko étape, étape ɓe yaari haa hannde hewti ɗo quoi. Est-ce que an e Alka e ménager maɓɓe honno e équipe on, on jooɗodike ɓe inni genre ya wonu awa ménager Alka? Donc équipe mo min jogiti Pas équipe, ittu équipe, non, non, ittu équipe on, ko affaire ko manager woni arde, parce que équipe golle maɓɓe ɗi no à part. Min an hannde si présenté ɗo ko an ɓe inata ka ménager, soit a accepté inna hi ko mi ménager makko, ma na mi ménager makko, annde ko no watta feƴƴen ɗon. Ko mi wala makko. Parce que sa inni, non, non, parce que nanen a inni ko a woni ménager makko. Déjà ko an, a inniti kadi ko équipe. Ɗum ɗon déjà na ɗum ɗon affaire woni, na ɗum ɗon woni ménager. A inni wiiɗa ko équipe, ko équipe ma na ménager. Inna ko kaarijo awa nder to woni ménager makko. Non, a faamay ko mi yewtu ma kon, supposons ko ya jento moƴƴe ma ɗum, wonɓe kadi jentaade hen ɓe ko fii no ɓe faamira woni yewti. Kono sa laɓɓinal ɓe faamta. Ko minuma, Alka Zion, avant na mi manager makko, je suis juste, mo annda on ma, je gère ses réseaux. Par exemple, supposons hannde goɗɗo naata ɗo programme makko, wonno ɗo manager makko addanay la lien on inna supprime ɗum ɗo, supprime nan ɗum ɗo, ittanay ɗum ɗo, ɗum ɗo. Mo kala har no marno poste mum. Donc yehi haa ɓen ɗon e korte golle men ɗen paasi. Ɗum ko homɓe? Teli e Yaya. Ok. A faami? Joginooɓe makko ɓen ari. Donc yehi haa menen golle amen ɗen feƴƴi. Ɓay golle amen ɗen feƴƴi. Donc min hay jooni, parce que min si mi, ko min ko mi sima ko nde wootere mi ɓuuɓata. A faami? Donc mi continue programme mo no, e mi noddi ɓen ɗa hoore ma, c'est mes gars sûrs nan hooliiɓe, wonɓe e gollude kadi hara ɓe habboraaki. Ɗum ko hara ko homɓe, wona homɓe? Donc Zokra. E ɓen ɗon ɓen. E Abdoul. Donc mi noddi ɓen ɗon, mi expliquani ɓe projet mo mi mari e côté paykun kun. Min ɓe, donc si ɓe accompagne ala e programme ɓen. Kanko e Teli en hari ɗon ɓe seedino? Ɗon hari kanko e Teli en ɓe gayndi. Merci beaucoup, merci. A faami? Donc après min jooɗi ko ber ko min yewti kon. Ɓen mo kala inni jooni, min faala kaarijo a wonana en oɗo poste. An kaarijo oɗo wonana en oɗo poste, an kaarijo oɗo wonana en. Supposons, par exemple, min ina hannde kaari, a wano Abdoul, an jogitano en côté mbuuɗi. Kala ko woni ko mbuuɗi, si min sohli ko amen lanndo, si min ɗumannike ko ɗum ɗo, chaque réunion min waɗay compte rendu, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min inni, par exemple, hannde e nder équipe on, wano Zokra, Donc kala ko financement yalti, oɗa ko kanko géri mbuɗɗin. Donc o yalta taw ko oɗa lantomo yaltinen ɗum ɗo, mo andi ko ɗum ɗo yalti. A faami? Donc kala ko yalti ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko oɗo, oɗo yaltini. So mi faami, donc nini na manager Alka? Non, min nima ko mi woni actuel manager Alka Zion. Par exemple, andi hande mi haalnima wano Zokra, mo jogiti poste. Poste makko on ko honɗum? Tout ce qui est prod, prod, prod. Nini ka woni gérde Alka. Ƴetten ɗon. Joni nini ka woni gérde Alka. Merci. Ko fewnu Boboski, nini wala wadde au début no innirno jogiten ɗo Alka non. Joni goɗɗo alaa mo yiwde ɓaawo Alka. Donc Boboski kanko e programme, kanko e Alka. Donc min nayi ko yehi ha nder programme maɓɓe on ɗumanni, heɓi problème o e ley ton. Problème honɗum ley? Problème on ko côté wono Teliya, Teli Wuri. Teli Yaya, e koyten way. Donc andi ko minen fof wonno e programme o. Donc yehi ha tawi côté ko Boboski addayno côté financièrement mbuuɗi fii makko ala e joni min tawi kupi ala e arde. Donc mbuuɗi no arde e côté maɓɓe fii financement projet makko on. Donc paykun kun ala hiide résultat. O landiti, o landiti ha o inni joni kono day Boboski expliquana mo kanko, ah, carrément ko wonno e arde sengo, ko wonno programme ji makko ɗin, si mbuuɗi no ƴiwde toon, kanko ala hiide. Donc si tawi o grand jono addude yo kupu. Donc awa noon wawi andi fii histoire, parce que min e Boboski mi essayi mo noddugol fiyo mi yewto on ka ɗon. Mais bon, peut-être que y a des personnes yewɓe ley ukkidiri men. Bon. Est-ce que ɗa mari relation ji gono to en tant que manager Alka, genre manager ɓe wonɓe Dakar ɗo ɓe DJ ɓen? Ouais, bien sûr. Par exemple, hombo hombo? Par exemple, wano DJ ɓe wonɓe ɗo, wano DJ Mout. Min mardi relation sûre. Wano DJ Rodisi. Min mardi relation sûre. Wano DJ Lamine Prési. Min mardi relation sûre. Arti ko manager wonɓe ɗo ɓen? Wano Male. Male. Male ko manager? Male, Male, Male goto, Male Foninke. Ko manager jo. Ok. Min mardi relation sûre. Wano Magada Pita. Min mardi relation sûre. Ainsi de suite. A faami ke? Donc wano ɓe, non, non, mi faamaki taw. Joni en tant que manager, nini, est-ce que Alka sino yaade studio, mo prise de ton son, paasi makko, genre ko yaata o gollitira ton kon, o yoɓa fi son makko on, ko a manager woni ittude? Ɗum ɗon kadi no woodi kees ko ƴiwata. Non, non, ɗum ɗon, appa, ɗum ɗon, équipe o fof no waawi haray, parce que si innama manager haray ko kanko fawti fayda artiste jon. Andi. Si tawi hara équipe on ala ton. Joni noon andi mi haalnama. Par exemple, min e équipe mo woni gollude on. Équipe on, min nayi ko min noddima yo min gollidu. Ko an noddi équipe on? Min noddi ɓen ɗon. Min, parce que genre, hande, si mi wawata yaltingol goɗɗo, mi waɗa artiste on, na andi oɗo e oɗo, si mi noddiɓe, ɓe wawi wallitogol e hoore sutura. Est-ce que nona manager on doit wadde goɗɗo si équipe on non ara wallitoɓe? Non, habbo mi holnama, par exemple, ɗum ko fiya, fii no faamira. Hande, min, si mi wawata waɗangol artiste jo an o, en tant que, e ko mi andi e côté management o, mi ɗaɓɓoyay mo annduɗa hoore ma o waway waɗugol. Mi adda mo fii yo waɗu. A faami? Wano hande, par exemple, si Alka doit mo yaade studio, min mi ala. Exemple, yaltingol liquide ɗon. Mi noddi Ousmane Jokara, walla mi noddi Abdoul. Min mo paykun ko no doit yaade studio. Ko o doit prise de oɗo son. Prise de voix on ko 25 000. Donc, si tawi ko beat frappé, par exemple, ko 75 000 walla 100 000. A faami? Minamo joni yaltin ɗum ɗon, après e winday. Donc, ko an a jonniri ɗum ɗo. Donc, ɗin ɗon mbuɗi kadi, ɗin ɗon après, si min jooɗi ko réunion, min andi no min traciri da ha. Si tawi noon ɗin mbuuɗi ɗon, hara équipe on wallinaali ɗi, an ka manager makko. E hille ko be artiste jo yaha studio yaltina son makko on, ɗi yoɓete. Si ɗin ɗon alaa, ko honno an manager on gerata? Non, andi min ma genre, andi ko woni wo ko sabu. Par exemple, hande min. Gilles. Gilles. Non. Gilles. Non, si tawi équipe on alaa, en tant que manager Alka, ɓe alaa, ko an jogitii mo. Parce que wonata tun kadi koko équipe o wallinta kon, ko ɗum ɗon utilisata a manager Alka. Non, a faamaali ko. Non, non, mi faami, kono ko juste question an o woni a jaabaaki. Question ma. A faami? Question ma mi jaabike mo, kono faalirɗa mi jaabor non, woni mi wata mo jaaborde non. Non, non, ko noon le, non, non, ko noon jaaborta, parce que a inata lan équipe, andi hande équipe Alka. Hande, hande, non, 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 attends. Wano côté beat, côté prise de voix e goɗɗum ngo. Min mi mari on ɗon e nder équipe mo annduɗa hoore ma ko équipe amen. Ma o beat. Mo e nder équipe amen mo annduɗa hoore ma. Hande, hande. Si Alka jooɗike ha sentiri waɗugol prise son. Na ha o nodda lan o numal, parce que min boldiri mo on ɗon, o yahay ha e on ɗon, o waɗa prise de voix makko on, on ɗon mixana mo ko faala ko beat mo sohli on. Parce que on ɗon kadi mo janngani musique, mo anndi musique. Comme onon hara yoɓata ɗum noon après? Non, on ɗon min makko e nder équipe amen o woni. On ɗon après on peut régler ça entre nous. Entre menen équipe on. A faami, parce que mo Karamoko Mamadou Winda Diabo, merci beaucoup, mi weltani kon ɓay ñande be ñande hare onon kadi on ronkata hiɗon ko page amen ɗo, Jama TV, mi weltani kon mon papa, mon amour. Merci beaucoup. Alors, Zil, arten ɗon, parce que hannde, si tawi wondema hannde équipe on, kamɓe ɓe ala, en tant que manager. En tant que manager. Si kamɓe ɓe wawata waɗde, harale ko be o yaltina soma ɗum clip. Kono gerdata ha ɗum ɗon? Ɗum ɗon, parce que jama o kamɓe anndiri mo déjà, kan jogitima. Hannde, mo kala no mari secret mum ko annda hoore ma. No woodi mo dévoilata, no woodi mo dévoilata. Kono manager ma ala secret cadre artiste. Habo ɗum mi wolnama, cadre artiste. Anndi hannde, par exemple, min wona côté min. No woodi ko annda hoore ma, je fréquente des DJ. A faami? Nan anndi musique wonɗo tendance. A faami? Je fréquente des réalisateurs. Nan anndi réalisateur jo wawɗo yaltingol clip mo annda hoore ma, so waɗi on non, ça peut partir avec, yalti, yaaday e tendance waɗɗo hew on. A faami? Donc, mo kala, si ɗon hoolondiri, mo wawma gollande, par exemple, ha ñande jogitiɗa ko soholɗa ko jonnamo, par exemple. A faami? Wano an hannde, si ɗen hoolondiri ni, min nima, a si nan besoin ni ɗum ɗo, géré nan, oɗo temps feƴƴata mi jonnama programme an o. Exemple. A wawi gérde, parce que ɗen hoolondiri. Wano kadi côté ko innuɗa ɗo kon joni. Côté ko innuɗa ɗo kon joni. Côté clip, wano, par exemple, si hewti côté studio. Momi innuma ɗon on, on non, manam kolle amen ɗen, basake e mbuuɗi. Parce que ko min ma ko neɗɗo, a si tawi artiste jo on fala yo evil, parce que Alka ala kay nanede ni oɗo, si tawi hannde kadi ko yatawa ko mbuuɗi gollata. Parce que ino talan Alka yahi e nder studio hara o naɓorali hay fus. Ma ɗum sonji makko ala yaltude. Ko min numa, anndi hannde, mo kala e façon golle mum. A faami, hannde min, no wawi heɓude côté golle ko mi gollirta équipe am on. Wanda hoore ma, par exemple, ko mi defu ha ɓenda, si mi yaltina. Kono wonɗa defude ɗon ha ɓenda yaltina? Par exemple, min hannde, si hewti ka côté yaltingol son, a faami? Mi arta tun, mi yaltina son, wanda hoore ma yaada e tendance. Par exemple, no woodi son été, no woodi son fewndo jango, no woodi son, a faami? A kana anndite na, kay, yes. Donc hannde, mi wata hoccegol tun, mi yaltina. Parce que supposons, hannde, sa tourné clip, no woodi clip duwaɗo yaltude été, no woodi clip duwaɗo yaltude e jangol. Donc sa ƴetti clip duwaɗo yaltude été, a yaltinimo jangol. Donc haray Arten ko Teli, équipe Teli on, est-ce que hari ɓe seedi no feewi, onon si hettiti ɗon Alka? Donc min nayi ɓe seedi, parce que hari ɓe seedi few, few, few. A faami? Parce que min, Teli min jooɗike. An e Teli? Min ni mo Teli. Programme on ko ni, ni problème on. Nan anndi, ɗa anndi. Donc ndaaren, régliren programme on. Programme Alka Zion. Hara yaltaali ko yaasi. A faami? Ɗum ko problème honɗum hari? Genre mbuuɗi ka hari entre maɓɓe ça ne va pas? No anndi, artiste jo e manager mum, no woodi problème ji annda hoore ma, ko kamɓe ɗiɗo waawi réglude. Réglude. Si ɗi yehi haa ɗi yalti ko yaasi rek, haray hannde kadi sutura ala. A faami? Donc problème o e maɓɓe koy, ko kamɓe ɗiɗo, si tawi noon ɓe marno problème o, ko kamɓe ɗiɗo, parce que ko mo neɗɗo ɓe no mari défaut. Hannde, c'est wonde ko a nda accepté défaut ji an ɗi, ndaara no changera lan ɗi amélioro. A faami? Mi accepté défaut ji ma ɗin. Mi ndaara no ɗi changero, mi ndaara no min kadi no mi changera goɗɗi goo e wonɗi e ma ɗi. A faami? Donc kamɓe ɗiɗo, meilleure réponse o, ko par exemple, Teli no ɗo no, landoɗaa mo. Kanko wama jaabugol carrément kon ɗum waddi ɓe. Exactement kon ɗum waddi ɓe. Ɗon ko hettitiɗaa Alka, ko Alka ari e juuɗe mon. Est-ce que hari an e Teli en ɗo marno problème o, kan hari on alda problème, onon ɗon ɗiɗo, an e Teli? Teli, mais ala problème, inneteeɗo ko problème mo annduɗaa hoore ma, ko menen ɗiɗo. Mais mi mari problème, problème honɗum? Parce que min golli, o kanko woni responsable. Min golli, e, par exemple, no gasa an soirée on ɗon a yahuno mo. Min gayni soirée on. Donc, mbuuɗi heɓi. Min ari min traci programme mbuɗɗi, min indi ɗiɗo ko ɗo yahata, ɗiɗo ko ɗo yahata, ɗiɗo ko ɗum ɗo ɗi doit wonde. Par exemple, min indi oɗo, ɗiɗo mbuuɗi ko avance ɗum ɗo ɗi waɗete, ɗiɗo mbuuɗi ko ɗo doit marede fii ɗum ɗo. Donc, min halfintini ɓe ɗi. Kanko e Yaya, mi ƴetti mbuɗɗi mi jonni Teli. Teli ƴetti ɗi jonni Yaya. Yaya inni halfine grand jo nantuɗo inde, mi yiɗa wolgol inde makko. Non, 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 ɗon arte ɗo nantuɗo inde ɗon ko hombo, hombo? Non, mo halfini grand jo nantuɗo. Hombo halfini mbuɗɗi? O halfinoyimo ɗi. Hombo halfinoyi mbuɗɗi? Quelques jours après. Hombo halfini mbuɗɗi? Non, ɗum noon a wata wolde ɗo, mi wolnama. Ko hombo? Ko Aboubacar ka, ko hombo? Ko ka, ko honno? Ko Asi. Ko Asi hombo? Asi, Asi, o waye, no, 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 Sister Asi, ka ko Sister Asi Zik FM. Hari halfina mbuɗɗi, parce que Asi ɓe ko ɓe ɗiɗo. Asi. A faami? Donc, ɗin ɗon mbuuɗi woni e juuɗe Yaya. Bon, après, o heɓi programme Guinée. Alka. No, Teli. Yaya. Yaya heɓi programme Guinée. Programme yahugol Guinée. Ok. Tawi mo mari cas urgence. Ok. Donc, tawi menen kadi min sohli programme mbuɗɗin, parce que hari Zayon no moƴƴinno son tampere quoi. Donc, ɓe marno embarras de choix. Min inni min yaltinta clip Giɗo on. Min balance ɗon son tampere. Donc, haray level ji ɗin bokkaali. Min tigi mi impose no mi wolni ɓe ɗum ɗon kam. Min ɓe carrément. Donc, si ari tun yaltini Giɗo on e niveau mo woni on, ari addi kadi son tampere, haray jippini level on. Parce que ɗum on heɓugol repérage fi tournage ji ɗin wonta gootum. Donc, il faut adda high level ɓurɗo on ɗon, walla nanditoowo makko, walla ɓadotooɗo mo, walla feƴƴitotooɗo mo. Parce que hannde sa waɗi, a ari a premier, a darni a premier, ko torɗa Allah ko feƴƴugol premier, waɗa R+4, R+5. Ɗin mbuuɗi ɗi Télé Yaya jogitino, est-ce que on hettiɗi ka on hettaali? Non, ɗin noon, bon, mi inna mi hettaali. Fii honɗum? Parce que min mi landino Teli. Min mo Teli ko on no fi programme mbuɗɗi. Min tigi. On illan ko Yaya jogitiɗi mo yehi Guinée. Ok. So mo arti, mi lantoto mo ɗi. Après, ɓay Yaya arti? Mi Yaya arti. No, avant Yaya arugol, mi nodduno Yaya téléphone, min mo Yaya ko fii mbuɗɗi, donc paykun kun, no sohli ɗo mbuuɗi fii paykun kun e hatondini fii programme makko. O inna mi alaa droit landagol mo mbuuɗi, yo mi lando Teli. Ok. Après, mi noddi Teli, mi landi mo. O inni fendo o wata yaltinde mbuɗɗin parce que paykun kun mo jonno mo mbuuɗi goo, donc o wata an sonnugol yaltingol ko projet ji no woodi, mi d'accord e makko parce que hay si arti jooni no sohli fendo mbuuɗi, donc tu peux ɗum noon ɗa hay kalude ha fi projet makko on, parce que koye projet makko wona. Donc ɗum noon Yaya, après noon, après ɗum noon Yaya yehi Guinée. Yaya yehi Guinée. O yaaduno ɗin ɗon mbuuɗi, walla mi annda so accuno ɗi ga. Donc Teli, mi landimo, o inni Yaya no yehi Guinée, so arti, après o famodira e makko. Hari ko mbuuɗi honno, ko mbuuɗi clip ka, hari ko mbuuɗi ko golli kon, ko concert ji? Ɗin noon ko 475 000. Ɗin noon mbuuɗi ko fii honɗum hari? Ɗin noon ko mi wallinooɗe ko fii projet clip. Comme no jeeno ɗin mbuuɗi ɗon, kon to ɗi iwruno? Ɗin noon ko gollaaɗi, ko équipe on fof gollidunooɗi. Honɗi ɗi golla, genre concert ou bien? Goɗɗi goo ko concert ji goo, avance ji concert ji wonnoo toon. Goɗɗi goo ko soirée on feƴƴi. Ɗin avance ji concert ji ɗon, hari Alka jouino ɗum ɗon ka, hari o hari mo marno concert Badiane, mo joginoo avance concert Badiane, Alka Badiane. O wannooɗo avorté. Iba Mar, est-ce que no ko Iba Mar musique? Mi anndaa si ko anti Crazy Badiane wonno addugol. Ani on mo laatanooki. Voilà, après on ɗon waɗi avorté. Tawi Badiane no jogo avance ji makko no toon no. Après goɗɗi goo ari watti ɗon. Non, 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 haa no ɗiɗa gollira kadi ko côté soirée. Après anniversaire Alka on, mi anndaa si soirée o wanno le 8. Après mbuuɗi goo heɓi noon, min sendi, minen e boîte on, min ƴetti ko amen kon, kontanoo ɗon, hawri 475. Jules, hari Boboski ko honno wonno gollude ko équipe? Boboski, ko honno wonno gollude ko équipe? Hari on tuma si, genre, Boboski no wonno e programme go, parce que hari mo Amérique. Ok. Donc, hendagol mo weeɓaano. Donc, min inni, au lieu min habboo mo, parce que ko équipe on o inno yo min gollu, kanko si min, ko min golli o, si min ari ko ɗi fota tawa mo remboursé. Donc, min waɗi, min inni pourquoi pas min waɗa ɗum ɗo, min yaltinana projet paykun kun. So ari o remboursana min ɗin ɗon mbuuɗi ɗi wona ka caisse. Ok. Donc, après, min waɗi on programme ɗum. Mbuɗɗin heɓi, mi halfini ɓen ɗon. Yaya yaade majji Guinée, arti, mi landi Teli. Teli. Est-ce que non hari Boboski, o jonni o hari o anndaa ɗon fii ɗum ɗon? Fii on non hari o anndaali fii ɗum ɗon, en tant que wondunooɗo haray pay. Hari ɗin ɗon mbuuɗi o anndaa fii majji. Ko après. Est-ce que non hari o jonni mbuuɗi, Boboski jonni mbuuɗi fii Parce que on tuma hari mbuuɗi ko e juuɗe Teli arayno. Ɗi hewtude on noon hari onon? Non, Teli inay tun Boboski addi mbuuɗi. Après ɗi mbuuɗi ko to ɗi naateno? Donc si addi, parce que paykun ko fusi yaaka ko woni waɗde e sonji ko waytata no clip ji. Anndo sa précipité question ji ɗi, ha so ni ɗi mi wata famude. Question yaade. Donc o landi, o adduno mbuuɗi. Après min inni jooni yo Teli ƴet, Teli inni propose yo min soodu appareil um ko filmirana ko concert ji paykun ko e nder ɗin ɗon mbuuɗi. Goɗɗi goo o halfini grandjo wonɗo sur place. Mi anndaa siko grandjo gal wonɗo sur place. Mo anndi fen ɗo mo ndaarde lan. Mo anndi ko halfinnoomo ko. O inni mo halfini mo ɗin non. Min mo ok. Donc ɗum ɗon feƴƴi non ko anndiɗaa en gayntaake. Kote ko Yaya yewno Guinée. Vas-y. Voilà, o arti, ɓay o arti. Après, paykun kun tigi hiide makko lanndi mo fi mbuuɗi ɗin. Yaya inni mo, ta lanto lan mbuuɗi. Sa fala mbuuɗi ma ɗi lanto, lanndo ɗi Teli. Ko ɗum noon no réponse Yaya o. Yaya inni mo yo lanndo Teli. Ok. Du coup après min jooɗi menen. Min inni, ah, donc mbuuɗi woniri ni. Ko honno? Min inni jooni paykun kun, kanko ko artiste jo. Taw lanndo programme mbuuɗi. Yo wonu ko woni ɗon. Yewtira ɓaawo amen. Après min joddi kadi e grandjo amen mo annduɗaa hoore ma. O ɓuri min expérience e côté ɗum on. O inni min carrément ɗin mbuuɗi ɗon waɗee ɗi passé mum. Parce que hannde hannde ko onon waawi gollude ɗum ɗon. On fof hiɗon gollude équipe mon on fof. Na e pote showbiz habbi ɗon fii waɗu yaltingol. Donc onon waawi gollude ɗum, onon gooto e mon tun no waawi yaltinde ɗin ɗon. A yaltino ɗi en tant que manager an? Non, habbo tun mi Non, non, a yalti, non, non, répond, non, non. Gooto e mon tun. O, jooni an en tant que manager, an a yaltino ɗi parce que en tant que manager no waawi ittande monnaie artiste so tawi ɓe ardirino non. Jooni non, résultat on dans quelques semaines ou bien quelques jours. Non, na résultat, est-ce que ko réellement ko an itti ɗum ɗon? Non, a faamaali ko min maari ko. Non, non, mi faami, anndi ko fii kamɓe no ɓe faami. Anndi, c'est-à-dire que anndi goɗɗo wo si no habbor ma huunde a waataande waɗde, an a waawi mo hollude hannde si a waɗaande Abdoul waɗay. Abdoul si waɗaande an Gilles waɗay. Ko ɗon non mi wonno e arde. Hi, jooni non, est-ce que non an a ittuno ɗin ɗon? Ko ɗon non mi woni e arande ma. Est-ce que non an a ittuno ɗin ɗon? Est-ce que an a ittuno ɗin? Ko wonɗa lan ɗumannaade ko abboto mi arde point par point. Ya, ki ko télé wonde ni, ko a wolɗa o luttay. A faami? Donc ko ɗum noon fii yo laaɓu jama. Voilà, ko ɗum noon non. Parce que ay nila koko laaɓi faalaɗa, donc e yehe koko laaɓi ɗon. Mi wolata ɗo, ko annduɗaa hoore ma, hannde, hannde, janngo ɓe innay ko Gilles wolno. Non, non, kono ko a manager, ko mi lanndi ma ko, na problème. Non, non, jooni acciti ɗo, jooni jaabalan ɗum, est-ce que a réellement a ittuno ɗi en tant que manager? Bo mi gara, ko ɗum woni. Non, non, ta artu ɗon de. Non, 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 jaabalan ɗo tun. Ɗum woni ko ɗon woni ma, ko question ma woni mara. Ok, allez, vas-y alors. Grand jogo wonɗo sur place. Mi jooɗi e makko, min tigi mi jooɗi e makko, mi expliquani mo ka on woni, o inni lan bo e min na, o inni première chose, artiste jo mon o, in non hannde kadi tamo lanndito ɗum. Merci. A faami? On deuxième chose, an e équipe ɓe wonɗa e gollude ɓen, hiɗon gollude, ɗon gañude vie mon o, hors showbiz. Donc, so onon tun minan hooliɗo waawi waɗde plus ko ɗum non. A faami? Donc, min inni jooni, hannde kadi, mi lantataako ɓe fii ɗin mbuuɗi ɗon. A faami? Ɗin ɗo woni passé. Donc, min jooɗi entre amen. Ono entre équipe on. Entre équipe on. Ah, équipe Alkazay on. Équipe Alkazay on, min, Zokra, e Abdoul. Non, min mi sitay ndema, parce que ko menen wondi. Ok. Donc, min, Zokra e Abdoul. Min jooɗi, e wat Alka jooɗi e amen. Min wolni mo ko ni min faala, ko projet o ɗo min mari. Donc, o projet mo min mari ɗo, ko ni min faalira, o ƴewtira ɓaawo ɗum ɗon. Ok. A faami? Min, mo kala e amen ndaari ko Allah arkisi ɗum ko, min addi. A faami? Donc, on cotise, si mi faami, onon équipe on fii ɗum ɗon. Fii mo kala e amen dal, addu ko jogiti. On cotise, onon équipe on, addu ɗon. Mo kala e amen. Ko ɗum ɗon, on cotise, manager cotise. Le mot cotiser, le mot cotiser, sa utilise ɗum ɗon. Par exemple, hannde, min hay si mi addaali mbuuɗi, walla hay si Abdoul addaali mbuuɗi, mo waawi addude mo annduɗaa hoore ma, ko waɗɗo prêt fii, par exemple, Zokra. No woodi mo annduɗaa hoore ma, mo addi mo annduɗaa hoore ma, on noon, mo waawi addude des millions. Donc, si mi faami ko Zo kan, donc, si mi faami ko Zo finance clip on, non, non. Non, exemple. Donc, si mi non cotise acceptal ɗon, ɗon hara ko Zo yal, ɗum ɗon finance clip on. Non, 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 ah, jooni innu awa, jooni accepte. Jooni awa, sa hari on cotise. Abdoul. Jooni non, non, mi inna, parce que mi inni on si tawi hara on cotise, inɗa ala, non, non. Non, minuma ko débutugol ngol. Débutugol ngol, anndi ko no men débutiri. Annda ka. Donc, mo kala e amen addu ko annduɗaa hoore ma, somme mo annduɗaa hoore ma. On cotise fii makko, fii Alka. Habo tun, na somme to soko. Mais non, non, yo wonu caisse noire amen o. Ok. En cas, par exemple, si artiste on duwama yaade studio. Na ha min inna, min habbori producteur. A faami? En cas, si artiste on duwama yahugol, par exemple, o heɓa ɗo voyage d'urgence. Walla o heɓa ɗo cas d'urgence. Na ha O min inna min habbori producteur walla goɗɗo goo. Ɗin noon no waali. A faami? Donc après ɗum ɗon feƴƴi, min heɓi concert Gambie. Taƴini en fottuno Gambie. Après min yehi on concert, min arti. A faami? Ɓay min yehi on concert, min arti. Bon, bref, ɗum noon feƴƴi. A faami? Donc ko noon yaari haa Allah waɗi hannde. Min nayi jooni ko muñal amen ngal mi woni e hettude ni. Donc ko tigi ɗon koko wonɗo wallindirde, ko wonɗo wallude paykun kun. Ɗum noon na ménage makko tun, na so tun ine tun ɗo, koko équipe woni e cotisude kon wonɗo wallirde haare paykun kun. Ɗon innetaake ɗon ko Zil ma ɗum ɗo e ɗum ɗon ka. Non, anndi hannde, wano par exemple, supposons, Abdoul no waawi innude hannde mi ƴetti 500 000. Min waɗi ɗi ɗo ko table. Donc Abdou ko 500 000 ittuno fii No, exemple mi wama ende. Abdoul hannde, habo ɗum mi wala nde woni. Abdoul hannde no waawi ende min ni 500 000 no ko table. Mi jooni an kadi, par exemple, min kadi min Abdoul waɗi 500 000. Min kadi mi heɓi hannde 300 000. En tant que ménager, est-ce que na ménager itten? Non, exemple non. Est-ce que na Abdoul ittiri ɗum ɗo? Non, non, anndi onon, c'est-à-dire ɗo yiɗi hara na yo yaade ko direct. Ayni la ko direct faalaɗa. O jooni hara ko Abdou itti 400 000 ji ɗin, ménager o itti. Est-ce que ɗum no hannde ko Abdou ittata 300? Anndi ko fiyon ɗum. Hannde mi wata ƴettugol min équipe mo mi goldata o. Min hannde mi wata townugol hoore an e hoore maɓɓe. A faami? Mi jippinta kadi hoore. Non, non, ménager no waawi townude e ɓeeɗo, hakkunde ɓeeɗo de. Non, a faamaali. Non, no waawi wonde. Ɓeeɗo, hannde na côté management woni entre amen. C'est une famille de sang. A faami? Hannde ko muusi mi o muusa e Abdoul, ko muusi Abdoul o muusa e Zo. Ko muusi Zo o muusa e Zus. A faami? Ko muusi Zus o muusa e Alka. A faami? Donc ɗum ɗo fof exemple tun mi jonnuma. Parce que on non grand jo apportani min piiji bus. Donc ɗum waɗi min wola innde makko ko yaadu neɗɗo, parce que hannde, sa wolaali innde walluɗo mo, haray a wona gorko quoi. Ko ɗum non, c'est pas la peine ɗon. Non, ko exemple mi Non, pas exemple, exemple alaa ɗon. Na ɗum non, émission wonɗen e yewta e won. Ok, vas-y. A faami? Donc hannde, par exemple, ko mi woliran ma no, Abdoul no waawi innde boy. Mi jooɗi ko ɗo, mi santiri ɗum ɗo. Donc mi yii kun tendance ɗum ɗo. Pourquoi pas waɗen o clip? Min jooɗo imagine, ah, o clip ɗo, estimation makko ko 4 millions. Gila wonduɗa e Alka, Jules. Gila wonduɗa e Alka, est-ce que a financani mo clip? Mo yaltal taw, hara ko an tun, en tant que ménager. Min en solo. An tun. En tant que ménager, wiitiɗo ko an ménager Alka. En solo. En solo, si tawi min en solo. An tun, Jules, an tun si tawi hara, en tant que ménager. Wata wonde, c'est-à-dire film wata wonde. Haɓe wonde ani ko ɗum ɗon ko fiyon wawali, wata wonde. Hannde, ko min ma départ an o, min mi départ, min ni, mi noddi ɓeeɗo, min ni boy, are gollen e o programme ɗo. E hoore ko golleten e o programme ɗo. C'est parce que an tun, c'est parce que ɗon ko noddanɗa ɓe an tun a wawata. Mais anndi ko min ma, kono woni, c'est quoi le rôle d'un manager? Jules, min a wawa, non, non, min a wawata lan poser on question, jaab lan question, jaab, parce que ko min ma landade question. Non, non, min ni an, min ni si tawi an tun Jules, si tawi ɗa wawi financude Alka, hara clip, hara pas équipe on tawaka. Non, ko min en tant que jogitiiɗo mo. Non, non, arto on question. Ko mi landi ma kon, ko mi jaabi ma kon. No wawi répondre ɗin ɗon o question ma. Min ma hannde, manager jo no ronka moyen. Mi lan anndi koy no ronka, kono mi landi an. Mais o ronkata mo annda hoore ma. Ɗum ɗo fof lan anndi, kono mi landi an si tawi hare a waɗi, ou bien a waɗali. C'est facile question o. A waɗi ma ɗum a waɗali. Min ma départ. Pas départ on. Pas départ on. Non, non, départ on ala ɗon de. Non, non, départ on. No répondi hoore mum ɗo. Question ma répondali, mi inni, ko mi landi ma ko c'est facile. Mi inni, est-ce que an Jules, en tant que ménager, wiitiɗo ko ménager ka, parce que jama fof no anndi ka woni ménager Alka. Min e hoore am, mais si mi inama on to ménager Alka, ko minata ko Jules. Mais est-ce que ko mi inni ko question no woni facile? Jules, a meeɗi yoɓande Alka honno clip ou bien a meeɗi mo jonnude yo ko studio? A meeɗi wadde ka meeɗali wadde? C'est facile question o. Non, non, a meeɗi wadde ka meeɗali wadde? Non, non, hay sa meeɗi wadde hara déjà juutine won question o. Non, écoute, mi wolnama hannde, hay si mi meeɗi wadde hunde, mi dartako publiquement ɗo, mi waɗani ɗum ɗo kaari, mi waɗani, sina ɗum haray ko mi wonno e waɗirde kon, ko fii yiingo. Hannde, abbo, écoute, écoute. Ɗum noon ɓe anndata ɗum ɗon, c'est normal. Parce que Alka hannde si mi inviti mo ɗo, mi inni est-ce que ko no Jules waɗama? Mo waawi innude ko ɗum ɗo Jules waɗani lan. Non, mo waawi inde Jules. Mo waawi innude ko ɗum ɗo Abdoul waɗani lan. Mo innu, non, écoute. Hannde. Kono ko mi lanndi makko, c'est facile déjà, na ko suuɗi. Ko mi lanndi, est-ce que hay si mi waɗi, min ta ko min tun waɗi, min ko min équipe an o. Kono ko ɗum noon si mi inni, est-ce que an tun, ray an tun a ménager makko? Est-ce que a ƴetti mbuuɗi ma, a inni Alka en yo ko studio prise son? Hay si ko min waɗi, min ma aasi, hara mi ƴettu mbuuɗi an. Wano no mi ƴettirta e AirPod ji ɗo, min namo Alka en. Mi jonnima ɗi AirPod ji ɗo. Min, si mi jonnaymo, min naymo, minen équipe o, min jonnimo e kam. Non, non, ɗum ɗo c'est impossible. Ɗum ɗo wata wonde, c'est faux. Parce que ono an a ménager a wata wadde ɓe inna ko équipe o waɗi. Ɗum ɗo wata wonde. Anndi no woodi piiji goɗɗi annda hoore ma, ko entre ma an e artiste jon waɗata wona entre mo. Ɗum noon alaa ɗum ɗon parce que hannde non non. Par exemple, ɗon alaa ɗum. Exemple très frappant, par exemple hannde artiste jon no waawi arde ko ma ñalli ɗon, sa ƴetti 50 000 a jonni mo, anni waɗu passe walla yo walla ɗuma noon. Mi yalta min, mi daro ɗo min mi waɗanimo. Na déjà ɗum noon déjà na golle. Ɗum noon déjà na golle, na ménage, ɗum noon na golle noon. A faami? Ɗum noon yaltale golle ko ɗum noon. Haray ɗum noon na ko suuɗi noon, ɗum noon na ko suuɗi. Zil, est-ce que a waɗani Alka clip, a ƴette mbuuɗi ma a waɗanimo clip? C'est facile, oui ou non? Min ma hay si min mi waɗi, hay si min tum mi C'est-à-dire a waɗaali. Hay si min tum C'est-à-dire a waɗaali. Darta ko ɗo. Non non, c'est-à-dire non non, c'est-à-dire a waɗaali. Non non non, c'est-à-dire a waɗaali. Hay si min tum mi Ɗum noon na ko suuɗi, na vie privée noon. Artiste na vie privée noon. Joni no talan asi en jentondira e yewtere hoore e hoore wewtirɗen, a faami? Min numa hay si mi waɗi min en solo, mi darta ko publiquement min na mi waɗi. C'est parce que a waɗaali. Joni ɗa wawi nangude ɗum ɗon. Non non, pas mi nanga ɗum ɗon de, pas mi nanga. Min ko mi landima ko tan ko an wata anninde jama o, ko an wata anninde jama o. Hi ko an no wata an ko fino no ɓe faamira, ko an wata anninde jama o. Hi hi, a waɗi ma a waɗaali ma a ko en tout cas min si mi wallini 100 francs, équipe o wallini 100 francs, c'est parce que min mi ala on moyen ɗon. On question mo wonɗa e posé ɗon, réponse makko on a jaabanomo mo. Min numa hannde mi watta goɗɗum ɓaawo équipe o. C'est-à-dire awa ko équipe o no finance de Alka déjà ta joni. Ok, na wawgol nangugo joni gila wondude e Alka ko ɗum Alka waɗi taw joni onon équipe on. Voilà, merci. Ay Alka ko waɗi kon hannde ligne mo men ƴetti on. Ligne hon mo ƴetti on? Ligne mo men ƴetti on. Ligne hon ɗum? Ligne manam ligne mo men ƴetti on ni a écoutez, mi arday woni point par point. Ligne mo men ƴetti on pour gollugol projet Alka na argol hannde fuɗɗo ɗo garoya quelque fuɗɗo ɗo ƴetta APH on yaltiroya ko route nationale. A faami? Si mi ƴetti APH on ko directement. C'est-à-dire? C'est-à-dire hannde ɗa wawi daragol ɗo, ɗo mi wawi fuɗɗagol ɗo projet makko ko ansonugol na innugol fuɗɗoto hannde jooɗo en an walla jooɗo 6 mois walla jooɗo quelque ɗuma waɗagol. Si mi fuɗɗike projet makko on yalti, donc na innugol daroto. A faami? Parce que minen piiji buy men nani. A faami? No gasa an kadi piiji buy a nani ko yaasi. Andi fii honno Gilles? C'est parce que gila Alka CD teli fus Alka yaali ko toujours ko clip mo ɓe accuno ko on clip woni ɗon. Joni noon hannde on clip ɗon heɓi comme duuɓi jeli on depuis mo yalti. Ɗon nan téléphone an o mi holla ma. Non non, pas hollugol. A accuto téléphone on ɗo. Min mi landima accuto téléphone on ɗo tranquille. Joni on clip ɗo gila o yalti ko télé joginoomo. Hannde on to clip Alka, on to nouvelle ji Alka en tant que manager ko fiyano an joni. Non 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 non, happalanta mi pose ma question an a répondre lammo. Joni en tant que manager Alka. Non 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 non, pas ɗum noon. Joni ok, aren ko Alka. Voilà. Est-ce que gila wonduɗo a meeɗi mo windande article en tant que manager? Si tawi mi windani mo article, hiɗa windande mo article ji ko page makko. Si tawi mo windu mo windanede article ji, parce que na mi winta article. Comme ko journaliste doit windude article e artiste. Hi joni est-ce que noon an ɗa mari ɗin relation ji ɗon en tant que manager wonduɗo? Berɓe mi mari ɓen. Miɗo mari berɓe mi mari ɓen, berɓe mi ala ɓen kadi nan ɗaɓɓude sabuuli ɓe anda hoore ma ɓe windanay mo article ji. Article joni ɓen mo windande. Par exemple ko min gagné tournage clip amen o de. Parce que min genre si min waɗay clip, je invite les grands quelqu'un ɓe anda hoore ma ɓe andi milieu. Wono homɓe homɓe? Par exemple wano Male wano Grand Magada, je l'a invité. Min mo grand, ah min mari tournage en falnoma invitugol ara assista apporta expérience ma o. Grand Male kadi mi wolni mo pareil. A faami? Magada o heɓi empêchement o laatanoki mo arde. Grand Magada Pita. Grand Male aruno assisti. Ko feƴƴi mo wanno mo yewno mo windi article makko. Mo posti ka page pay kon Alka partage. A faami? Donc waɗano min mariri Grand Male sabu no Grand Male na wawi mo landagol service mina a grand nan faala kaarijo walla e kaarijo fi programme projet pay kon kon ɗo ni. Komo jogiti chaîne makko YouTube o? Chaîne makko YouTube on min na mari accès ko chaîne YouTube total. A faami? Na mari kadi partenaire ɓe. Ko accès tum marɗa ɗo, ko hombo jogiti chaîne YouTube on? Jogiti YouTube on min numa. Hara na accès mara ko an, ko accès tum marɗa ton, ala a jogitaki chaîne makko on, hara ko an. Chaîne o na jogitimo ko téléphone an ɗo ak ko woni e feƴƴude ɗon ko an andi. A faami? Parce que a won kala ko natta ɗon kadi ko an naadata. Kala no min na mari mo annduɗa hoore ma. Bene woni e gollude. Ɗum ko hombo? A faami? Parce que sa hi programme ji goo comme tawa ko chaîne YouTube. Habbo tum mi gayntonoma sa yi ani artiste jo. Sa jogitoto mo, a naɓay mo des domaines professionnels. An ko domaine honno professionnel naɓuɗaa? Domaine professionnel, par exemple, na argol tun hocco yaltina clip. Est-ce que a tawdaali mo professionnel makko? Est-ce que gila ɗum ɗon ɗon? Anndi goɗɗo a taway mo woni pro, walla mo duwa wonde projo. A faami, hara no woodi ko mankani mo. Jooni ɗaɓɓa ɗin article ji ɗon, addaa ɗi. Inna, bon, par exemple, si ko joueur jo, inna ko paɗe mankani mo e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, adda. Si ko artiste jo, inna, bon, ko ɗum ɗo mo hattondinni. Ko ɗum honno soodanɗaa ko hattondinni? Non, exemple mi jonnu ma, na anndi sa posi question, a question, a naatoy. Non, non, mi accitaali, c'est, non, non, ko ɗon, ay ɗon ɗa waawi répondude, c'est ka ngoy woni e majjinde hoore ma. Ɗon ɗa waawi jaabugol, kala ko ari ɗa waawi jaabugol ɗo vite fait. Jaabugol ɗo. An a faala changugol programme. Ok. Mi innuma, hannde, hannde, sa gollida e artiste jo, anndi min Alka ko min jotto, min mo boy on lan nam. Min mo Alka. Ko naaduma e musique, ko a hiɗu musique, waɗugol musique juste pour folie, walla a faala waɗugol carrière? O lan grand min na, on ko carrière mi faala waɗugol. Min ko carrière faala waɗugol, ni min mo ok. Jooni noon faalaaɗo waɗde carrière musique. Ɗa anndi, par exemple, no woodi woɓɓe spécial ɓe ɓe annduɗaa hoore ma carrément. Kamɓe, côté musique, côté scène, côté YouTube, côté Facebook, plateforme ji ɗin, ko ɗum ɗon woni golle maɓɓe. Donc, ɓen ɗon ko ka doit ɓe gollidude e maɓɓe, côté ji ɗin ɗon. Côté, ɓe annduɗaa hoore ma ko c'est des DJ annduɓe son. Donc, sa moƴƴini son, a doit naɓande ɓen DJ ɓe écouta mo. Ɓe innama, ah, boy, ɗum ɗo no manki. Ɗum ɗo min ko ɗum ɗo mi hi'i. Parce que min, son ji, son berk ko ɓe semen sakkiti moƴƴinde ɗo ko. J'ai des DJ ɓe annduɗaa hoore ma, ɓe reconnaît ça. A faami? No mari Sénégalais jo, no mari Guinéen comme DJ Mood walla DJ Rodizi, parce que ko ɓen ɗon mi taw mi marde relation. A faami? À part ɓen no DJ ɓe wona genre ménager ɓe wonɓe la Guinée, wonɓe honno wona ménager ɓe wonɓe. Non, non, pas bonnugo yewtere de. Ko ɗon mi wonma arde. Non, non, ɗon no ko sutiɗa ɗon, ɗum no déjà taw, ɗum no intéressé jama on partie ɗon. Non, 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 habbala mi yedde ma, kono oɗo, kono min la mari droit lanndugol ma e hoore on question non, parce que question ko yewtere nde yaltinaade. Hara ɗon kadi ko jama falana. Jooni mi lanndima, wona DJ ɓe wonɓe ɗo ɓen. Est-ce que kadi en tant que ménager, parce que Alka na ɗo to yeli wonde. Alka no fala yaade la Guinée. Na mari wonɓe relation wonɓe Guinée. Ɗum ko homɓe? Won Debes, min mardi relation. Hombo kadi? Wano oya Sow, le manager de Kono ɓen ɓe wonma waɗande Alka, wano Sow, le manager de Maxime. Min mardi relation. Relation. A faami? Wano, min mardi relation, mais wano honɗum? Yewto honɗum? Anndi relation. Relation, ça parle beaucoup. Relation, ça parle de tout. Kono woni relation oɗo, Gilles? Non, relation, ça parle de tout. Wano honɗum e honɗum? Hannde, hannde, relation, ça parle de tout, minuma, no yewti fop. Relation, no yewti fop. No waɗi ëmb fop quoi, fiya faamu. Est-ce que goɗɗo ɗaɓɓe relation mo a wallataamo, mo a wallataaki? Hannde, hannde, exemple, wano relation mo mari, hay si tawi o wallaali lan, mi heɓi ɗum ɗo. Mais mo waawi lan waɗgol helal yaw e nokkel kaarire, a waawi heɓoyde ɗum ɗon ton. Ɗum ɗon haray on ɗon apportani la walla apportana la? No waawi wonde appartement. Voilà, parce que par exemple, na waawi, wano supposons, wano Debes, na waawi wonde Debes, na sohli ɗum ɗo e ɗum ɗo. On lan, ah, min mi waata waɗangol mo ɗum ɗo. Par exemple, wano supposons ko wonno Paris, ɓe wonno concert, mi nodduno mo, min mo grand, na sohli kumpi won ɗo. Mo en lan, min mi alaa ni en Guinée, mais humpondire kaarijo. Parce que on moment, harna faalno humpondiragol e Meti. A faami, mi humpondiri on ɗon, haa no mi yewtiri e Meti noon fii projet mo mi mari programme fii paygo ngu. A faami? Donc, ko ɗum Jooni honno kamɓe après ɓay haalni ɓe kon ɓe waɗi? Ɓe waɗi effort parce que ɓe jonni lan coordonnées mo annduɗaa hoore ma mi waaway heɓugol direct min e Meti ko min yewtata. Donc, Meti après, ɓay on yewti. Donc, min yewti programme, min mari kadi programme ji goo ɗi annduɗaa hoore ma si or ɗum ɗon. Non, non, Meti ko programme so hay ɓe an e Meti, ɗum ko clip ji ka. Non, min ma hay si na côté clip. Min mari programme ji goo. Programme ji woni hono artiste jo? Anndi Meti, min ma, Meti ko artiste jo, carrément. A faami? Parce que waɗo, kala waɗo réalisateur, c'est un artiste. Donc, hannde, hannde, goɗɗo no waawa ma tournande ɗo clip wonɗo Sénégal ga. Ɗa waawi noddugol Meti, lanndoo mo scénario, ara proposana oɗa, o mo wonɗa e golludude ga. Kan kadi o proposana ma, hawtindiron ɗin ɗon. Parce que hakkille gooto yonata. Artiste ɓe ɓe noon la Guinée, genre, en tant que manager, kono wona ɗaɓande wona Alka artiste ɓe wonɓe la Guinée ɓe fii featuring? Non, featuring, min ma anndi hannde, hannde, par exemple, na waawi ronkude heɓugol o artiste jo ɗo, hara na anndi waɗɗo mo proche. Manager on ka tawaade heɓugol ɗum ɗo. Non, exemple, min ma, na waawi directement, na waawi ronkude heɓugol, supposons, na waawi ronkude heɓugol Junior Bari. Zil, ko exemple. Jooni, ok. Ah, bon, tumi jooni, non, non, arte, non, jooni, non, non, ɗon, parce que an alaa jaabaade, c'est-à-dire question ji anni. Jooni, yalte, bref, Non, non, a jaabo, mi jaabo. Ok, accitanan ligne o, s'il te plaît. Accitanan ligne o, jama wawnude mo ɓe jona lan avis maɓɓe on. Jamais. Allo, assalamu aleykum. Allo, bonsoir. Allo. Oui, salamu aleykum. Waaleykum salam, Amadou Badiane. Oui, Adja. Allo. Ñu ngi lay jaajëfal, ay jang. Ah. Kono fewni? Ça va, alhamdulillah, no golle ɗen? Ah, jam tun, amen ndaara émission on ɗo. Merci beaucoup. Miɗen heɗitima. Donc, encourage on, ko joni ko encouragement. Volume on, s'il te plaît, mu leer. Mi weltano ɗon kadi Jules, c'est un ami, un frère avant tout. Ok. Ouais, ouais, Badiane. Donc, voilà, kanko en tant que ɓe piji ɗin fof. Kamɓe Algaza on e à toute son équipe. Badiane? Volume ma on no taƴude, wowlu moƴƴa, s'il te plaît. Min mbiyata ko encouragegol mo kanko Jules e équipe makko on fof. Merci beaucoup. Weltanoma an kadi an Asi. Merci, giɗo. Et à toute l'équipe de Jama TV. C'est gentil. A anndi noon kala raɓɓuɗuɗa no on no ɓokka toon. Donc anndugol on tun, voilà, ndaarde on, a weltani on kadi vraiment, du courage à vous tous. Ok, merci beaucoup. Ay, grand Badiane, merci beaucoup, hein. Appel. Merci, merci à vous. Franchement, a weltanaama kadi parce que voilà, tu es un grand. Sûr ka. Non, ko grand aussi, hein, merci beaucoup. Merci beaucoup, Amadou Badiane. Kala marɗo question ji ɗi on tigi pose tawni ko commentaire woni ko hara ko appel en direct. Jules, si nama Jules ko mana masi ko kamɓe wonde e alka gonga ɓe ko wulu mettora ha heɓa ko sora. Jules, est-ce que non hara réellement en tant que ménager ko artiste jo hombo woni lagine hara sans innugol ko goɗɗo yewtatam yewti fi ɗum ɗon hara an effort ma ménager ma ko waɗi kon hara ko an est-ce que a yewtiti genre tati tati ma woɓɓe woɓɓe parce que ko kamɓe fof ko artiste ka. Hannde alka no waawi waɗde maɓɓe ɓe fof maɓɓe e honno featuring Sayfon ko waytata noon. Est-ce que a yewtidi e maɓɓe fii ɗum ɗo? Ma ɗon anndi hannde si tawi artiste jo ko marɗo bon entourage, an a wata arde directement yewtida e artiste jon. Hade ko hombo ara directement yata? Il suffit yewtida e goɗɗo wonɗo ka nder équipe maɓɓe o innama carrément. Donc habbo mi jonnama manager jon, yewtida e manager jon inna aɗa sohli o projet jo envers l'artiste. An noon a waɗi ɗum? Bah oui, mi waɗi. Ok. Hombo hara ko hombo waɗa ɗum noon? Par exemple hannde wano Junior Bari. Junior. Junior Bari. Mi heɓano relation direct e makko, mais mi yewdi e grand Billo Lasco. Ok. Na yurade mo de passage. Min mo a grand an sohli programme fi Billo, fi Junior Bari ni e ni e ni. Ok. Ala problème. Après o réglay ɗum ɗon. Donc min ma hannde sa ala o relation ɗo ɗa wawi heɓude sabu man. Joni kono sakkitor ɗum fi ɗum? Non, ɗum ɗon mi wata dévoilde ɗo ɗi fof. Jules, ko honno sakki? Non, non. Andi hannde min ma min mari projet peut-être futur a hiyay. A faami, mi wata inude ko ɗum ɗo mi, mais ko min mari pour le futur ko. Mais accay ɗum ɗon jama o consommoya no ardata non. A faami? Parce que hannde piiji wonde arde ɗin c'est différent. Non, non, neeɓi wolde ɗum, jama neeɓi nande ɗum. So alka no arde, piiji no arde, donc jama ala yide hay fus. Ñang hara hay ɓe sikkude hara est-ce que ono an e alka on seedaali hara ko leydi wonɗo yarde? 15 plus 10. Mi posi ma question. Non, non, kam landiɗo la mi landi ma. Après ɓe jaabo ko. Oh, ouais. Min ko ami landi ma on question. Est-ce que ni ni an e alka ɗo wondi ni ni? Alka ko mi ƴiwata ga, mi yewti ha min famodiri. Ok. A faami? Ko mi dari ɗo joni appel makko, min appel makko, message makko on ari ga. Hare est-ce que alka en tant que artiste jon hino mari hare relation ji kanko e artiste je bog o wonɓe ɗo Dakar ɗo ɓen? Wona par exemple si en ƴetti surtout nouvelle génération ɗo, goreɓe makko ɓe noon, est-ce que ɓe mari bon relation ɗo ni? Oui, oui, ɓe mari relation ko pourquoi pas ɓe ronka heɓude relation. Allo, assalamu aleykum. Allo. Salamu aleykum. Waleykum salam. On jaarama de. On jaarama. Marsuɓe tan. Alhamdulillahi, ɗon e jam? Alhamdulillah. Inde nan eɗo noddala honto? Ko min Mamadou Ousmane. Kono? Mamadou Ousmane. Ok, grand Mamadou. Ɗa e jam? Ça va, alhamdulillah. Ok. Mbeɗa heɗitima. Bon, haray merci émission no. Magada Pita, holu men nana. Ay, au revoir, ko ɗo mi habbino ma, tawi tulan habbino ma ɗo. Allez, vas-y. Menaje. Non, anndi mi émission mon, mais vous êtes un peu tendu là. Ok. Ouais, bon. Ko juste haray, a yero ma yero ɗiɗi. Way grand, mi yurtike. Voilà, yero, donc, ɗaade volume, thématique. Ok, volume on. Voilà, e wonɓe participude e piiji ɗi fof. Ok, juste que mi depuis na nani ɗon haala ɗo, anndi ɗon confondude piiji ɗiɗi quoi, surtout ha si annda confondude, miɗa anndi kadi, Jules kadi, o waawaali défendade piiji ɗi. Mi haalna ma piiw gotum, en manager na on finance ka tout. Iya, anndu quoi, ko pas le manager qui va financer l'artiste. Ok. Voilà, parce que depuis nane ɗa insistude ko honto wande artiste on ko jelo jonni mo jelo naade na manager jo finance ta artiste jo quoi. Merci. Comme non haray finance ta artiste jo. Voilà. Hein? Comme non haray finance ta artiste jo. Voilà, producteur finance ta artiste, na manager. Un manager, c'est juste le protecteur d'artiste, défendata intérêt artiste donc. Mais depuis nane noon o wonti no haala laaɓo ga, mais miɗa anndi ko ɗum a faamali. Kanko tigi o inni no o annda carrément management. Si ko ɗum, o ɗon o annda hannde na annda manager. A faami? Mais grand. Way, non, non, let's go. Grand. O annda carrément management. Sa ndaari ɗo. Ko équipe formé ɓe faala wallitaade mo, mais il a précisé carrément. Ɓe annda carrément piiji gono ton quoi. Ok. Voilà, ko ɗum ɗon faamata kadi. Et puis voilà, un manager, c'est pas forcément celui qui prend son argent pour l'artiste. Manager jon ko kanko ɗaɓɓata contrat ji, kanko protège artiste on. Kala bien ji artiste jon ko annda hoore ma œuvre ji makko ɗi fof, c'est le manager qui doit défendre ça. Merci, grand. Voilà, mais anndi ko parɗo, il y a beaucoup de choses qui trompent les animateurs et même les soi-disant managers. Wona animateur ɓe, mi nana ɓe lanndo, way, a manager jon ko jeune finance. Non, non, non. Anndi et puis aussi, avant, ce que tu vas comprendre, Alkazar no mbarno producteur. Ko Poboski wonno produit de Alkazar. Wano les Teli e Yaya e Zil, luttuɓe ɓen fof kay staff ɓe tawa. Kamɓe partage no golle ɗen, en disant oɗo ko manager, oɗo ko ɗum ɗo, oɗo ko ɗum ɗa, tu vois. Mais producteur on kadi ko Poboski. Sa ndaari le premier clip de Alkazar on, ko Poboski produit mo. Na wonde makko Yaya maa ko Teli. Parce que mi nani ɗa Yaya ko Teli ko wonduno e makko, ɓe yaltini clip. Mais na Teli finance clip on, quoi, tu vois. C'est le producteur qui a financé. Kamɓe ɓe accompagne projet on en tant que staff, en tant que équipe, quoi, tu vois. Ok. Voilà, ko noon ɗum anniri. Mais ni ni kadi ɓe fuɗɗike golle, mais sa tan ni ni ɓe waɗde on ko sere ɓe waɗi, sere, anndi sere. Seeɗa. Mo ɓeyta seeɗa, ɓe wallito artiste on. Parce que ko niveau ɗon ɓe fewndiri. Ok. Mo ɓe wallindira woni, oɗa adda 100 francs, oɗa adda 200, ɓe ɗumanno. Mais ko ɗum ɗon woni en vrai dire ni ni, Alkazar on alaa producteur. Ok. Ko staff o jogiti, on ɓe mo wallitaade, fii projet makko ɗi wawa. Magada? Ouais. Est-ce que no haani ko tawata ko ɓeeɗo tun no waawi naɓude Alka ko ɓe faalano? Parce que ko kamɓe tun taw holliti. Mi nanaali. Mini, est-ce que haray no tant que si ɓe ɗaɓɓaali waawɗo jogitaade Alka, hara on tigi finance nayi Alka? Mais kamɓe si ɓe yalti, genre si ɓe inni ko manager Alka ma ko waytata non, ko Jules présente to. Anndi ɗo ko goɗɗo lanndotoowo ko kanko. Est-ce que no haray jooni ko honno ɓe warrata fii no Alka hannde buusira ɓuri nii quoi? Parce que paykunku no mari talent et puis paykunku no lanndeede. Ɗum noon ko kamɓe duwaɗa waɗe ɗin démarche ji ɗo. Mais naane Jules wolaniima ko woni e clair. O wii ni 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 kamɓe woni gollude. Mais si ɓe heɓi carrément wawɗo naɓude ɓuri expérience mo ɓe jogiti on ɗo kamɓe. Pourquoi pas an Magada? Ɓe woni prêt e gollude ko on tigi. Hi, jooni anno so ɓe inni no ɓe ƴettata, pourquoi pas an? Non, anndi on no gasa min. Boss, ɗo suuɗi, boss, yaltin men ñaama ɗo suuɗiti. Anndi wano min, condition ji no gasa no mi gollirta noon, ene ɓe gollirta noon, haray na gootum. Kono woni différence on? Hein? Kono woni différence on haray? Non, différence on, non, bon, en natta e détail ji goo, mais anndi won hannde. Hannde, si mi yii Alkazar, kala gonno ɗo piiji ɗin fof ɗuma, mais si mi wawata mo naɓude ɓuri ko won ɗo, mi ƴettata mo quoi. Bien sûr. Parce que na fii bonnere innde tun kadi, tu vois. Ah oui. Parce que hannde kadi artiste o hannde, surtout hannde ko ɗum tampini enen ɗo. Il va avoir un artiste, hara ɓe annda vraiment ɓe woni gollude ɓen ko ɓe fuɗɗodi depuis hanki. Mi jonnama exemple gooto, hannde Sayfon. Hannde na manaji e mo fuɗɗodino depuis le début o wondi e jooni. Bien sûr. Parce que o yaha à un certain niveau, tawi carrément, haa ka niveau manaji e ɓe ngatti ɗon, niveau ko feƴƴi ɗon. Après, il a cessé de faire ça, alors que tawta équipe o, Ok, Magada. A faami? Il y a beaucoup de gens ko alta ɓe walde Alkasa on, mais kadi ɗum kadi ko staff o nguttaniiɓe laawol ko ɓe waawa naatde. A faami? Mi faami, grand. Voilà, wona hannde ko honno, mana hannde Alkasa on ko ɗumanni, ko manajeejo waawa démarchude côté financièrement d'abord, parce que ɗum no ɓuri attendude. Parce que un artiste aujourd'hui, so alaa finance o carrément. An artiste jon alaa mbuuɗi. Comme ɓe ɓaawo ma ɓe alaa mbuuɗi, alaa, c'est un peu compliqué. Ay way, ɗon de hara no satti. Parce que hannde waɗugol clip vidéo ko fanɗi fanɗi, ɓuri fanɗi o, tu vas financer plus d'1 million franc CFA. Sérieux? A faami? Te hannde busno ɗo, minata ɓe waɗa finance ko ɗum, mais haray c'est ɗuuɗa quoi. Jooni noon aɗa fiya heɓu carrément un producteur qui va financer l'artiste. Parce que min mbiɗo woodi producteur ɓe ara ɓe mbi finance ɗo l'artiste o, mais ko ɓari d'abord o signé management et production. Mais est-ce que staff Alka o no woni prêt fii ɗum ɗon? Mi sikka ɓe woni prêt, parce que haa jooni ɓe jogitiimo. Parce que artiste on production et management. Hara kamɓe hayso ɓe tawete kay staff ɓe tawete. Ɗo si ɓe wonno prêt, haray no feƴƴino ɗo hannde. Wa, mais anndi ɗon kadi, anndi innugol, anndi kadi wano hannde. Alka wata ina boto on producteur ɗon o alaani. Il faut que o gollida d'abord e ɓe woni gollude ɓe haa ñande goɗɗo ko aroy. Bien sûr. Parce que kadi a wata wiide hannde a sela e ɓe wonduɗa ɓe, ma ɗum a ɗumanoto ɓe wonduɗa. Non, attention, no woodi de woɓɓe si tawi tun ɓe yii hara ko tawata ɗon no waalani ɓe tun, hay ɓe waynitata ko équipe on, ɓe yiyay tun ɓe change avis. Mais anndi mo kala e ɗuma mum. Mbiɗa? Alka ko neɗɗo honnête. Min anndi woɓɓe kadi alaa jikke, hara si tun gonga ɓe innuɗo arma hen tun hara ɓe yehi. Wa non, ɗum noon kadi, voilà. Kadi ya saw. Anndi depuis naane ɗo wonde ɗo fii Yaya e Teli, mais quand même, a jonɗo laaɓaali qu'est-ce qui se passe de réellement. J'aimerais que ɓay Allah waɗi émission ma on jooni, ɓay woni kamɓe e Sénégal. Zil sustaaɓe, ko ɗum waɗi, ɗum haɗi ɗo réponda fo. Non, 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 non. Non, Zil woni e ko on wanni ko. Jooni noon, pourquoi pas invita Yaya, invita Yaya e Teli, kamɓe min kadi Teli, Teli jaɓaali, mi inviti mo, mais bon, o inni la, non, non, o hettotaako. Ah, ça veut dire, si tawi a inviti Teli, on hettotaako, ça veut dire que ko ɗon wonde ko anndi ko hoore makko. Sina ɗum min réellement, e hino lanni, hiɓe anndi Teli, mi ƴetti téléphone am, mi noddi mo, parce que déjà taw ko kanko e Paykun kun fuɗɗodino. Hannde si buy anndi wona Alka, woɓɓe goono ton, mbeɗa waawi wiide ko Teli. Mais Teli mi ƴetti téléphone am, mi noddi mo, ko kanko duwano arde ɗo samedi ɗo, kanko e Gilles, mais Teli inni la finalement kanko o hettotaako. Après mi noddi Gilles, Gilles inni lan ok, kanko o aray. Ok, awa ɗon. Voilà, c'est ça. C'est un peu louche quand même. Allez, merci beaucoup, champion. Ok, ah, non, big up à toi. Il faut ɗo annda carrément. Na manager yo finance ko artiste o kadi. Artiste ɓe ngannda ɗum noon kadi. Ah, manager de, sino mari, non, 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 min ɗon kadi mi accepta. Magada, an tigi ka manager, si mi ala awa tala finance de. Grand Magada. Abbolan, abbolan, Asi. Asi. Oui. Acceptay ko accepte ko waɗi gonga kon, ka ko ya wolu ko falla. Min mi ala acceptude, mi inni manager kadi no waawi financude artiste. Écoute-moi, ça veut dire, ça ɗum no kala annda ko ni management. Oh, oui, oh, oui, c'est na ɗum no de Grand Magada. Ay lam min mi haɓata ko ha, par exemple, hannde si mi inni ko Boboski ɓe habbi. Boboski waɗaali hay fus, wiitiɗo kanko ko manager, kanko mo waawi waɗde si tawi réellement himo yiɗi Paykun kun yo o gollana taw Paykun kun. O jogito Paykun kun o waɗa. Okan, okan, Asi, okan, okan. Yeru artiste ɓe annda ɓe fof, ko artiste jombo ino ma ko manager mo woni finance de ɗum. Non, non, kamɓe ɓe wata haalude ɗum, hay sino waɗde, parce que goɗɗum ɗum kay ɓe jaɓata wowlugo, wonna si ko domaine mbuuɗi ko mi naati ɗo ko waytata ɗum. Écoute-moi, écoute-moi. Ala manager ko ta toon wiyama kan, sinara ko management des producteurs. Merci. Hannde ko manager jombo, wiyama inde wonɗo ɗo woni finance de artiste mum. Ko Paykun Saare ɗum. Dari noon ɗum, anndi on ɗo no waawi finance de. Wano hannde Paykun Saare, Paykun Saare kanko woni manager, kanko woni producteur makko. Na manager ɗum. Merci, merci. Il est le manager, il est le producteur. Gilles noon kan kadi ko ɗi ɗiɗi fof goy. Voilà, jooni noon sa woni manager e producteur e management ɗum na ɗo ɗum. Haɗa ɗon marsata. Ani Grand Magada, non, non. Hannde, ay artiste ɓurɗo ñande, mais ko na manager maɓɓe woni produit ɗum. Ko producteur ɗon produit ka. Manager ɗon e producteur ɗon na golle gooto jogiti. Grand Magada. A faami? Ok. Grand Magada. Voilà. Oui. Andi min ko mi expliquani mo ko mi annda so o faami. Min ni mo. Min mi géray woni côté le rôle management pour défendre l'intérêt d'artiste, pour améliorer programme artiste on e naɓugol mo domaine professionnalisme. Donc GD nam hannde si mi watama min si mi ala moyen financegol mo, mais je peux trouver yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma ɓe wonay volontaire fi financegol programme makko. Gasi continue question ma on, o heɗitoma en direct. A faami? Donc min hannde si mi ala ko mi jonna mo. Mais na wawi ɗaɓɓude goɗɗo e ɗiɗo e tato. Ɓe annda hoore ma, ɓe yaltinay, ɓe waɗa. Hara kadi ɓe habbaaki yo artu ɗon ɗon. A faami? Donc ko ɗum noon min ma hannde wano Authentique Music 224. Ko ɓen ɗon woni équipe on. A faami? Ɓen ɗon le. Allo, assalamu aleykum. Allo, on jaaraama. Amen Cissé. Ey, DJ Mout. Anndi ɗon, addi, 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 addi. A ɓawi lan numéro, jenti koy. Ari, ari. Ɗa koysude. Ɗa koysude petit. Ko on waɗi, depuis on ɗo on ɗa Kambel Sénégal. O way, min wonani Kambel de, min ko émission ngam. Non, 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 non. A Sénégalais nee na nit doo ko topp ba mu sës la. A jokki petit maaro. Ok, giɗo yonɗo. Jibi. Ouais. Maa lay bëggee lu bari. Ouais, maa ngi dellu di la bëggee, ah, di la Encore, en tout cas daal, ko min nata. Genre, ah, si, félicitations à toi, à Merci. Émission yaaru yeeso. Merci. A faami. Mais ko min ɓuratama ɓoolangol kadi, c'est que j'ai constaté dans tes émissions, min on en personne, woni si Allah ñande ina invita goɗɗo, waɗu tout possible, o tawa ɗum tawiyat. Yo joɗɗa, winda question ji ɗi posata on tigi ɗi. Ça veut dire que question ji ɗi wona question ji pertinente ji ko ara sa inni, ko honno inneteɗa. Point, a feƴƴata ɗon. Mais parfois, a posé un type de question, an e hoore ma question on juuta de telle sorte que répondre o mo on aɗa problème. Na, c'est-à-dire na question jande wayno ko émission an wayno lan andi ko mi jokki, mi wata ko an mi ara ɗo mi ronka famde ko mi jokki mut. Ok, en même temps, mais a ɓurtu améliorer gol on non fati. Ok, joni mi yahe, ok, mi yahe jonnala cours ji ɗin. Non, non, ɗum ɗo na domaine am on. Tawi ko mixugol Non, non, si tawi ɗa rectifier de lan, non, non, si tawi ɗa ari fii juste rectifier gol lan ko plein émission an o ɗon mi yahe jonnala cours ji ɗin. Inchallah. Si Allah jaɓi. Mi wallete ɗon ala problème. Merci, merci giɗo. Andi ɗo ko, si tawi oɗa, oɗa yahantana. Hi, nini ɗo ko woni Encore une fois, ko mi wolata e mum ko wona ɗuuɗa en fait. On faami ko Sénégal ɗo, no metti fii surtout ko culture men. Faami no metti fii fijji bus e artiste ɓe ɓen, no metti fii e manager ɓe ɓen, no metti fii haa ka DJ ɓe, et cetera, et cetera. Jooni noon Alka, hiɗen anndi talent mo e makko. Il y a plein d'artistes qui sont là, hiɓe mari talent. Woni problème on, problème financier hiɓe mari, faami, artiste on kadi en personne, min mi innay goɗɗi goo ko erreur maɓɓe. Parce que anndi fiyum, Kono, kono wara wonirta erreur maɓɓe mut. No, jejjitode noon, si ya neɗɗo on a winditike parent. Merci. A faami? Anndi woni ko woni parent kon, ka ɓe waɗatooɓe ɗumaji wirirde ɗin ka armée. Jooni, sa inni an a winditike parent, c'est pas force a unoto. A yii winditiiɗo parent mo unotaako, walla inna min ko militaire, jooni haɓa guerre, wata wonde. C'est-à-dire que ka inda hoore ma ɗum ko a artiste. Sa heɓi ko financement, a heɓaali ko financement. Kono anndi, anndi ɗo problème o buy inne financé e artiste yo yaha hakkunde ɓe ronka laatingol. O hannde kadi hara ko kamɓe ménage marde affaire e équipe. Ka. Oui, ko ɗum ɗo nami on ma yaalande. Voilà. Si tawi an artiste jon eɗa reeni, soi-disant que manager ɗo ɓe ronke wallude. Mais walla ma ñande lampe ma huɓɓi. Ko ɗum ɗo woni l'essentiel on. Ça veut dire que an artiste jon hiɗa droit ɓurde hiɗude wallooɓe ma ɓen ko watta ko en fait. Parce que ko an winditi ko a yimowo en fait. Mais le seul problème que j'ai constaté ici, artiste ɓen, genre, à un moment donné, kamɓe, ɓe wona e stade, hay ko ɓe fala hendaade, kon ɓe hendaaki en fait. Bien sûr. C'est là non doit yaarude. Tant que ko an woni e ɗaɓɓude, a heɓaali niveau goo taw, ka côté musique, musique yoɓaali ma taw. Jooni ko jogitiraa kon, ko fais des sacrifices pour toi-même. Jooni noon, tawi jogiti espace, ɓe wallitike ma ni, gollo. Parce que Jules, il a bien précisé que ko ka staff o tawa. À l'heure actuelle, il remplace le manager, juste si leydi management moƴƴuɗo. A faami? Donc je suis avec lui. Et deuxième chose, min, Boboski Production, min logo on ko min moƴƴini o. Ko Boboski yoɓi lam mo, Adeya no yoɓi lam mbuɗɗi. Mais ko Yaya noddi Boboski film yo mi moƴƴin projet on. A faami? Jooni noon, si yehi haa on kaari on tagi, Jules no rattaché haa jooni ka équipe pour financugol oɗo, pour wondutugol e Alka Zion. Là, moi, je suis avec Jules. Parce que o jonniri, ko ɗum noon woni neɗɗo mo konngol quoi, en fait. O accitaali pitin kun haa jooni, ça veut dire que quel que soit hay si moyen on alaa nder ton, mais faale on no nder ton. Jooni noon ko kamɓe watta travail en équipe. Haa ñande goo piiw ngoo heɓa finance o mum. Parce que ɗo, ina jooɗii ɗo yimɓe ɓen ngannduɓe ina ɗo jogitiiɓe mbuuɗi mum ina ɗo, mais ko ɓe ndaaro artiste ɓen haa ɗo hara ɓe ndaara ɓe ɗo ɓe naa foti men walle. Ɓe men walle kay gooto jaɓataa ɗum noon de, ɗon hare no satti fii sérieux. Ah. Vraiment. Un peu difficile quoi. Billahi. Komi toroto ko mo bee maɓɓe koye jogito ka woni ɗon. Salo reculugol. Annda piyun kun si artiste on yeeya ɗiɗo ko kanko. Kono innaaka forcément kanko Jules yo wonu ménager Alka hannde, ɓay Alka no mari équipe ji ɗuuɗuɗi e mum. Ɓe no waawi kotti honno, ɓe no waawi wonde ménager maɓɓe wona genre Abdoul ma goɗɗo goo nder to Jules protise honno jogito Alka, finance Alka, ɗum no fof no waawi wonde ka. Mais si tawi noon Jules jogitaaki moyen noon pour waɗugol ɗum ɗon. Joɗo ko fiyonde noon o windani ko kanko woni kadi ménager o, c'est-à-dire, allez. Mais Mut, Mut. Non, habbo, haati, habbo, habbo, habbo. Min, ko mi nani ko explique kon, ko nani ko explique kon. C'est lui le management à l'heure actuelle. Voilà. O wonaa noon manager officiel. Ko manager, non, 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 attention, attention, Mut. Ko kanko woni officiel manager Alka Zion. Ni ko wolani ɗum ɗo. Non, non, ni ko wolani ɗum ɗon ɗo. Ko juste haray pour en cas de cas, si tawi haray goɗɗo goo no hattonjini jogitagol Alka. Est-ce que ɗa faamude mo? Ko ɗon min mi woni artude. Jooni noon on noon parti. Jooni on noon parti ɗon ko artiste on décidata en fait. Non, non, ɗon na artiste. Ɗum ɗon ko rôle artiste on. Na rôle artiste on de, ko rôle makko kanko. O kan, o kan, asi. Abbo, abbo, abbo. Si tawi Jules, si tawi artiste on kanko no laaɓani mo Jules, ko wonani mo manager ko fen ɗo, no laaɓani mo. A faami? No welani mo, mo yiwde e mum avantage. Mais si tawi kadi o reeni alaa e mum avantage, mais ko kanko yaltanta hoore makko, revendique o, est-ce que ɗum ɗon ko rôle men enen? Na rôle men enen. Ɗum ɗon ko artiste jo wonaaɗo e waɗe meɗen, ko kanko revendiquoto en fait. Ɗum ɗon woni ɗuma on golle. DJ Mout. Min dal, min hay fof mi yaari ɗon ko muusi e mum, ha. Ko mi nanngiri Jules, il fait partie de l'équipe di Manamaki. Mi inni. Faami, ko ɗum ɗon mi nanngiri mo. Ok, min ko À l'heure actuelle, ko kanko kadi mi ƴetti comme manager, au cas où si sohli Alka walla goɗɗum, ko kanko mi contactata. Ko ɗum noon si mi lanndi. Jusqu'au preuve contraire. Mut, an e hoore ma, enen ɗiɗo, si woni équipe e huunde, par exemple, hiɗen jogitii kanko Jules. Hannde min na mi, ko honno, mi waawataa mo financugol genre, financugol ko wayta wonno no Boboski wonnoo mo financeur e wii maɓɓe, kono Boboski fus waɗaali e Alka. Parce que so wonno goɗɗum e Alka, haray hannde Alka na ɗo woni. Mais min hannde an en jogitike Alka. Normalement, awa, hay si tawi mi alaa financoowo Alka, innata ko be mi habbo Boboski finance ma goɗɗo goo finance. Onon ɗon wonɓe ménager makko, hollitiiɓe ko ménager. Onon ɗo wawi mo wallitaade Alka. Ɓura, non, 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 non. Ɓura ko wonnoo ɗo. Min mi nani ko nda haalde ko. An, si je comprends, depuis Jules e wondi e Alka haa jooni an a yawi résultat. Ko ɗum haalɗano. Ok, jooni noon, fii gootum mi wonma. Aw, jooni, yittisoɗen arrière seeɗa. Mais même BSK, BD, ɗum ɗo, no, BSK Production. Mais à part on clip on, ko no ɓe golli e répétition ko? Ani kadi sa ndaari Mut, enen ɗo, ɓurɓe ɓe woni DJ ɓe, woni jogitiiɓe artiste, c'est-à-dire ko mo bee ko intérêt. Hannde goɗɗo si a ndaari, si tawi ko intérêt ndaarirta, artiste jo yaata hay nokku. Anndu huunde wootere, si tawi hannde Yaya en, ɓe accitino Alka, normalement awa Jules en ɓe waɗino effort. Ɓura ɗo, hara déjà, hara clip makko on, hara na o clip ko ɓe acciti mo ɗo kon, hannde na on ɗon clip fii makko wona wowlede. A faamude lan, hannde hay sina kanko financata Alka, mais normalement hara kamɓe équipe on, kanko Jules wiitire ko ménage, hara Alka o feƴƴino ɗo, o waɗino goɗɗum, ko ɗon min mi woni e ardude. Parce que an, écoute, écoute, Mut, s'il te plaît, Mut, Mut. Abi, Asi, dans ce cas là, dans ce cas, ɗum ɗon min on, ko mi waawi expliquugol ɗon kon, ko woni, jentitoɗen Jules. E équipe mum. A faami, même pas séparation. Non, non, min ko fiyode mi nangani Zil, c'est parce que ko kanko wiiti ko ménage Alka. Non, habbo, habbo, habbo. Séparation Alka e produit, e ɗum ɗo, e maison de production mo woni on, heɓaali 1 an. Jooni noon, depuis, explique mo, heɓaali 1 an. Min on en personne, min Zil envoyé la musique, sonji ɗiɗi Alka Zion ɗiɗi priji, pour yo mi jentitano ɓe, mi apportana ɓe ko mi anndi e mum kon. A faami, min, tawi ko ɗo min jisata, min na wonno hiɓe waɗde petit pas, petit pas. Ɓe ala waɗde de, non, non, attention, attention, ɓe ala waɗde de, parce que yiyaaka, fus yiyaaka. No ɓeya, no télé accirno no Alka, ko noon télé honno Alka woniri. Accepté hunde wootere. Depuis annduɗen Alka Zion ko clip gooto anndirɗen. Merci, jooni noon télé ɓeɗo ɓe jogitike mo, hannde compte Alka woni, haa jooni ko on clip woni e doggude. Anndi Mut. Kako no contrat ji o, contrat ji o mari. Non, arrêtez onon kadi. Mut. Abbo, Aasi, wota woni e question on, insista e question on, comme si kay ɗa anndi ko woni nder ton kon haa. Voilà, merci. Wota même si tawi ɗa anndi ɗum ɗon ko privé ma. Mut. Mais ko ma innde Mut, koko woni ko, Mut, attention, Mut, koko woni ko kene kon. Mi naal ko woni nder, si mi lan anndi kadi ko woni nder ton, an ka annda Mut, si tawi ko ɗon. An jooni an annduɗo goɗɗum, jooni an annduɗo goɗɗum, non, non, Mut, Mut, an annduɗo goɗɗum, miɗo heɗitima, ni. Aasi, an si yeya anndi secret Alka Zion. Alors que staff am on jooɗi ɗo noon, hara hiɓe mari secret ji ɗi wonɓe e fenêtre de. Hiɗa anndi noon ɗum ɗon moƴƴaali artiste on, ko ɗum ɗon ɓe no toon fifi. Hiɗa anndi kon artiste on no fiwtude, no fiwtude information. Non, Mut, a wona wol jooni an en tant que DJ. Yeya artiste on no mari information ji ɗi journaliste anndi walla goɗɗum ko, c'est parce que himo fiwti. Non, non, c'est-à-dire ko no woni a wolirde ɗo, min mi innuma koko woni ko kene mi woni e lanndade mo, koko jama woni e yiwde ko kene ko min mi landi. Est-ce que mi landi mo vie privée makko? Mais jooni Mut, en tant que DJ, jooni an en tant que DJ, a innuno, non, non, laisse accita, non, non, mi accitataama de, non, non, Mut, yo jaabo question an on. Jooni kanko, tant que DJ jo, mo waawi lewalde Alka. Jooni ko ɗum Mut waɗi e Alka, en tant que DJ? Si tawi réellement ko Hombo, min ko ɗum mi waɗi e Alka? Ok, ɗon na waawi mo jaabaade. Ok, jooni mi haalante. Ok. Min première chose. Min première chose. E nder ɓe DJ ɓe wonɓe ɗo fof. Wonɓe nder Sénégal, ko DJ, artiste wonɓe local ɓen e nder Sénégal. Min si tawi hannde, hara goɗɗo yoɓayno DJ, min ɓe fof maɓɓe ɓe jogitanira. Pour ɗum, parce que hannde musique Alka Zion, min mi jouata mo sabu fii Alka Zion no naati. Ɗum no c'est normal joua mo, parce que ko an ko, ɗum no c'est normal joua, parce que ko non, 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 non. Non, non, ko enen ɗiɗo ko ɗum kakoto mon, ko kakoto ko émission an. Ɗum no, Mut ko, non, non, habbelam. Min on watal, min mi watal, min on watal noddude, mi ronka wolde ko mi faala ko. Non, non. Awa wowlu, nan de. Ɗum, non, non, mi okkata mo an taw ko Mut, Mut mi woni e okkude. Mut, Mut. Ok, wowlu. Non, non, min, Mut, ɗum no ko forcément tega sonji makko ɗi, parce que fii hono ko gollanta ko jama o. Ko forcément tega, parce que si jama o landi ko DJ yagal ma jokkuɗa. Si jama o landi ko forcément tega. Mut. Si ɗe hiɗi, sa yiɗa ɗum déjà ɗum no na promotion, ko son ma, ko son, ko juste ɗum no na tegude. Jooni Aasi jentitori, jooni Aasi jentitori, ha, ba, jentitori. Ɗo, artiste yimooɓe ɗo ɓe no ɗuuɗi. Alka Zion hannde min yoɓaali mbuuɗi pour yo mi joua mo son makko. O duwa ka kadi, ko yoɓa yoɓude. DJ, non, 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 o duwa ka makko yoɓude de. Alka ala droit yoɓugol ma an a DJ fiya prise mo son. Non, jentito, Aasi, Aasi, soyons des professionnalisme quand même. Waɗen piiji ɗin professionnellement. Ila woni goy professionnel, min ko question ma, Mut, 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 min a arta ko émission ngan ɗo, nga faaminagol, a yo yaafi nekk. Dama lay wax nga dëgg. Mi innuma, an a waɗanaali Mut, a waɗanaali Alka promotion ni tun. A wawantama kadi waɗande promotion ni tun. Déjà hari so, ɗum ko devoir ma wona waɗde. Jooni, jooni, DJ yagal ma ngal. Jooni Aasi, jooni Aasi. Ɗum mi inni, mi yiltaali. Min ko mi haali ko, ko ɗum mi haali, mi yiltaaki kadi ko mi inni forcément waɗa sonji makko. Jooni, DJ Mut. Mut. Jooni Aasi, Mut. Jooni Aasi, habbo, habbo, habbo. Eh, Mut, wuy ma, Mut. DJ. Wa déglu ma, déglu ma rek, ngir Yàlla, déglu ma, xaar ma, xaar ma. Ama faalama duñugol ko woɗɗi. Awa koobaaji Alka Zion no ɓuri ɗo. Ko min moƴƴinni ɗi. Ɗum no c'est normal moƴƴina ko golle makko, devoir ma go min jooni ka. Non, habbo, ay goto maɓɓe yoɓaali la, ay dineno ɗon, ay goto maɓɓe yoɓaali la. Ɗum no fii no ɓe yoɓanta ma, sa ƴetti intention ma waɗi ko devoir ma waɗɗa. Sa ƴetti intention ma na devoir ma waɗɗa. Noddi lan en personne, inni lan Mut moƴƴinani ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Neeɓaali Alka, ɗum ɗo on no, o noddi lan, on yo moƴƴinan mo ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Alka Zion, mi yoɓintaa mo mbuuɗi, parce que ɗum ɗo on no, si tawi ndaaraama musique sa, ko petit on. Si tawi ndaaraama ko musique, min ko woni option an on, ko promouvoirugol culture guinéen on. Na goɗɗum, ça veut dire que woni Alka Zion, woni kala wonɗo e artiste ɗo, sa yimi ko waɗi carré, min mi joué. Parce que mi juirta sabu lan juirde sabu lan annduma walla mi anndaama. Mais noon na force kadi, na force kadi mi juira son ma on kadi. Ɗum ko quoi? Mut. Yaa ngi may dégg? Andi Asi ko mi faala ye rebondir ko émission, parce que Asi o yaltay tout le temps ko sujet. Mi yaltali ko sujet de. Joni ko mi faala arde. Min mi yaltali ko sujet de. Min ko andi kanko o inni depuis min commencé, menen depuis min fuɗɗiɗi ko goldugol e Alka Zion. Ko hande, hande ko le jelu, hande le 11 heɓata 3 mois. Manam depuis min ƴetti décision, min fuɗɗi goldugol e makko. Donc wonduɗo ko fof kadi o ƴettali ha décision. Non, manam depuis C'est-à-dire ko Non, andi sa darto. Giɗo jama, giɗo jama, artanen clip Alka Zion, arten alay ko plateau. Rapidement, clip Alka Zion on, sakkito on. DJ Mout. Merci, merci beaucoup. Joni, joni min jentiti on. Non, Mout. Giɗo, si c'est bon, artana ko clip Alka, please. Ah bon. Awa clip Alka Zion ko ɗo mi tegetta ko ɗum waɗi si mi inni réellement Zil arte ko question, c'est-à-dire Mout, art. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. On jarama. Jarama, on nayi. Jam tun giɗo, ɗay jam? Alhamdulillah. Inde ne ko honto wonɗa ala noddirde? Lil Buzz. Lil Buzz. The directeur. Mon grand. E Buzz. Honno way, ça va? Ça va, hiɗa e jam? Bo an haya ronko. Ala, mi arde émission ma o. En tout cas, ça va, de, j'aime bien. Aɗa lawɗi joni ko ménagère ɓe invité ta. Non, an ko mi are ko ɗo an ko spécialement, parce que an, voilà, tu n'es pas n'importe qui dans ce pays, quoi. Ah, non, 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 en tout cas, mi ndaari émission, du coup, Merci. Mi nodda parce que no woodi piiji ɗi annduɗa hoore mum. J'ai beaucoup aimé, mais no woodi kadi annduɗa mum, j'ai pas aimé, quoi, tu vois. Ok, ok, mon digne. Parce que hannde, Gilles, peut-être c'est la première fois ou bien peut-être la deuxième fois yo yalta émission, a faami. Donc, an, ya wooti télé, si hawri a ari e bouscule mo ni directement, no waɗi réponse ɗi annduɗa no a wata heɓude, quoi. Et en plus de ça, no woodi question ji ɗi posata, ɗi annduɗa hoore mum. C'est un peu compliqué à répondre parce que haray wona question ji ɗi annduɗa hoore ma posé directement ménagère, a faami ka? Parce que hannde mbuuɗi ko yaltata, ménagère on kanko o ɗaɓɓoyta toon ko sa haali, so haali yeeso yimɓe ɓen fof aray, voilà quoi. No waɗi woɓɓe finance ɓe clip ji walla musique aji haa ɓe faalaka innde maɓɓe ɗe yalta quoi. Donc, mais bon, en tout cas, lan suivre débat on. Merci. C'est nice et bonne continuation à vous. Merci beaucoup, Guido. A habboɗa kadi clip Alka Zion on. Mbayro ko émission, je vous laisse quoi, inchallah. Kamɓe de ɓe inni wo, on no si watta yaltugol. Non, non, habbono mi haalnima, mi haalnima wonde wotere. Voilà. Ayi, Jules, c'est quelqu'un mo annduɗa hoore mum. Depuis le premier clip, on a travaillé ensemble. Donc, ko woni waɗde fii Alka Zion kon. So inni o limante, walla o inni o innete ko production woni waɗde, walla ménagement, haray no fanɗi quoi. Parce que ko neɗɗo mo annduɗa ɗum, o ƴetta e tamma ko ara o jooɗi ɗo an. O lanndo lan ko honno o doit warude ni e ni, ni e ni. O yaha o jooɗi ɗo ko ingénieur ji son ɓi, o lanndo kadi ko style hombo o doit waɗande artiste on, artiste on ko voix hombo wata addude ni e ni, a faami? Bien sûr. Si ménagère ji no waɗde ɗum ɗon fof e artiste o, anndu onon ko wona contrat tun doit wonde hakkunde maɓɓe, c'est ko lien familial wonta hakkunde maɓɓe quoi, a faami ka? Donc c'est ça quoi. En tout cas, je te laisse faire émission, men hiɗi ɗon quoi. Merci beaucoup. Hannde no weli la Lil Buzz. Lil Buzz. Oui. Allez, merci beaucoup, Lil Buzz. Bon, vraiment, vraiment, ça se voit. Landi jamanu pala to jippinde ɓernde makko de, kono ɗo hannde o wole mi nana fos mi Mais vraiment, vraiment, Asi, franchement, mi weltanike Lil Buzz quoi. Parce que o holli lan hannde na golle réalisation on tun wondi men quoi. O holli carrément ko men famille gooto. Te ko o ɓooyi wolde ɗum, o ɓooyi gollirde. Donc, Allo, assalamu alaikum. Merci. Big up. Allo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Zokra. Mi salmina fof to kono noon pulal ngal yaafo salam. Ɓay ka pullo wowlu men nana. Ko jiiɓuɗa o yalta. Ok, alors bon, haray mi hiwrike wonɓe ndaarude ɓen fof, mi weltorike émission o kadi. Zokra. Merci beaucoup. Zokra. E bege Zil, Zil. Ɓe Ok, meɗen heɗitima Gilles, oɗo Jo. Ok, Asi, an kadi haray mi weltanike mo moƴƴa moƴƴa émission o. Oui, émission laɓama, laɓama moƴƴa moƴƴa moƴƴa. Merci, Guido. Oui, du courage aussi, du courage. Merci beaucoup. Donc, haray mi weltike kadi mo invité ɗa ko télé ɗon, mi weltike moƴƴa moƴƴa, woni Gilles, woni ménager mo anndanɗa hoore ma. So nangi o accitata quoi. Ko seke ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, mo wakkili, et puis goɗɗo wonantaama goɗɗum, o décourage o quoi, tu vois. Donc, fii kanko e Alka Zayo, min mi innay, wata wallude ɓe no ɓe avancira, wota naatu hakkunde maɓɓe quoi. Ouais, déjà, sànq mi nani, ko bone natde hakkunde maɓɓe? Oh, y a beaucoup, no ɗuuɗi, no ɗuuɗi. Homɓe, homɓe, siti, parce que anndi ɓe no fo ma siten ɓe, itten ɓe quoi, parce que ɓe doaka natde hakkunde maɓɓe. Ko homɓe, hombo? Fuɗɗori Teli, fuɗɗori Teli, min mi wowlay direct. Teli, merci. Eyyi, ko ɗum, c'est ça, Teli. Voilà, jento. Fuɗɗori Teli, Teli, Yaya. Wonnooɓe ɓaawo Petit Hunkun ɓen. Donc ɓay ɓe Allah waɗi ɓe waawaali gérude Petit Hunkun, haa Petit Hunkun iwi e junngo maɓɓe. Yo ɓe yaltin juuɗe maɓɓe e Petit Hunkun. Donc haa jooni juuɗe maɓɓe no nder ton? Haa jooni juuɗe maɓɓe no e junngo maɓɓe, haa jooni juuɗe maɓɓe hino e Petit Hunkun. Et puis kadi yo ɓe accu yaltugol yaha lanndoo rerikaaji ɗi anndanɗaa hoore ma Petit Hunkun wowlaali fii mum. Donc ko homto ɓe yalti, ko hombo yalti lanndii fii ɗum ɗon? Woni DJ Yaya e Teli. Parce que semaine feƴƴuɗo ɗo, DJ Yaya piiridi e goɗɗo digi rerika. Ɗum ko hombo piiridi? O, waaji mi anndaa ko hono ɓe nata mo, ko ɓaddoowo dow Big Soul en. Hara ko Bari, ko Bari Alliance de la Sous-Région. Exactement, exactement. Donc, yo ɓe accu yawgol ɓe ƴetta innde paykun kun. E yawgol inna ko paykun kun nuli ɓe, ɓe paykun kun nulaa ɓe, paykun kun wondaa e maɓɓe. Donc, Jo, si mi faami, DJ Yaya yehi lannike Bari Alliance de la Sous-Région fii mbuuɗi, ɗum ko 31 décembre, ko tawata ko mbuuɗi Alka ko juin. Grand Théâtre. Grand Théâtre, merci. Est-ce que ɗon o henndino ɗi? Te jooni noon, te et puis, ko e innde paykun kun ɓe rewri, te kamɓe e paykun kun ɓe waddaali ɗum, hay pus alaa hakkunde maɓɓe. Est-ce que no Bari Alliance de la Sous-Région nodduno Alka fii ɗin ɗon? Est-ce que no Bari nodduno Alka fii ɗin ɗon? Ɗum ɗon ko hakkunde maɓɓe ton. Kono taw ɓe ƴettu innde paykun kun ɓe yaha ɓe wowloya ton. Kamɓe paykun kun ɓe alaa golludude. Ok. Du coup kadi, ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma. Min, depuis o fuɗɗi gollude paykun, même pas 3 mois. A faami? Kono avancement ko mi yi'i e Alka Zion ko, hay mi meeɗaa yi'ude ɗum ɓe wondi duuɓi, duuɓi. Ok. A faami? Te menen, min ko mi woni yi'ude ko, dans 2 semaines, on yi'ay ko meeɗaa yi'ude e paykun kun. Ne, hara ko honɗum? Hara ko saf safa. Donc, Jo si wowli rek, haray gasi dans 2 semaines. Sil ila e life makko on. Ok. Si Allah jaɓi. Donc, ko droit de yeede quoi. Ok, inchallah, Zil. Jo. Donc, dans 2 semaines. Si Allah. Ɓe woni, min déjà sax, min Woni Teli hiɗa tori, woni Teli, woni Yaya, yo ɓe accu lanndugol mbuuɗi e ɓaawo paykun kun. Yo ɓe accu bonnugol innde paykun kun ko hoore laawol. Innugol paykun kun ni, hara paykun kun ɓe seɗɗa hay tuuti. Voilà, min ko ɗum ɗon, ɗum ɗon déjà ɗum, parce que si ɗum ɗon, c'est pas normal, ɗum ɗon c'est pas normal. Sa gollidi e goɗɗo, tawi a waawata hay fus e ma, sina triyandugol ma. Petit Hunkun, ko kamɓe ñaami ko. Kamɓe ñaami ko. Ɗum ɗon, ɗin ɗon si ɓe faala, yo men yo police. Ok. Ok. Teli e Yaya, ko kamɓe ñaami Petit Hunkun. Hacci kamɓe gol Petit Hunkun. A faami? Teli, Zil harino ko ton, kono Zil alaa ton accès ko woola, parce que kanko ko addaaɗo ton. Boboski, Boboski ñaama kadi Petit Hunkun. Fof ko Teli e Yaya. Min mi woolay ɗum ɗon. Sago an kadi hara ɓe jenti ko mi woni wolde ko. Mi suuɗaaki kadi, ko min King Zokra. Ok. Kala mo wolɗa innde Zokra no anndi mo. Ok. A faami? Donc, yo ɓe accu hakkille maɓɓe ɗum ɗon. Si ɓurii ɗo noon seeɗa noon, ko fokkita toon welata. Awa, parce que paykun kun e sattuɗe ken. Ok, inchallah. Voilà. Merci beaucoup, Zo. Big up. Ok. Big up, big up. Wallo. Ko fewnu huluɗa haalugol ɗum ɗo ko Zo haala tan kono woni. Attention, c'est-à-dire si mi in, Gilles. C'est-à-dire, Gilles, mi anndaa si, est-ce que Yaya, est-ce que Yaya e Teli maƴinaali ma? Parce que hari ko no wonduno. MDR. O wayno MDR. Hara ɓe maƴine, hara ko wonɗa ɗo ko hara ɗo huli. Écoute, Jotalan, min ber question ji ɗi landiɗa lan ɗo kon fof mi jaabike. Fus a jaabaaki ɗa hulu, a hulu ɓe. Oɗo ko équipe mo tawa. Waɗɗo hoɓe Alkasa yon, hoɓe. Sa nani hoɓe. Mi annda sa anndi mo hoɓe, mi annda hono ɓe wolita ɗum non e pular. Maanaam, hoɓe, hoɓe, hoɓe. Gasi mi faami, yow tun, yow tun. Waɗɗo hoɓe Alkasa yon, a faami. Donc, so woli. Ala ƴetten goɗɗo kadi. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. On jam? Jam tun, alhamdulillah. Awa, innde na eɗen nodda men honto? Ko Gaza, miɗen nodda depuis Medina. Gaza moni. Wago. Yes, I man. Mbeɗa heɗitima Gaza. Ouais, sinon. Ça va, tranquille. Golle ɗen no welde, golle ɗen no laaɓa, no laaɓa. Merci. Merci Gaza. Ouais. Ko Zokra kadi yewti ko lan ɓaawo makko on. Ndeysaan. Gaza. Yes, ouais. Ok, si Allah jaɓi. Yes, I, yes, I. Wallo. Wallo. Golle ɗen no laaɓeede, no laaɓeede. Big up. Alay ɗo weltana. Ok, merci. Merci, petit. Wano e jam préféré. Yeah, wallo. Album dédicace Alkaza en ko hannde tun. Mbeɗa waawi habbogol. Non, ɗo, projet amen o, na album taw. Ko EP men woni e moƴƴinde. E nder EP o noon, ɗo waawi habbaade clip ji nayi, clip ji tati. Sonji kadi. A faami? Donc, ɗo waawi waddaade ko habbaade façon kadi musicalement. Na rythme musicalement. On yiyay toon carrément musique, ko inna musique on. Parce que hannde, sa ndaari, si wona ɓe artiste ɓe wonɓe ɗo, yimuɗo o a sikkay ko oya. Donc, il faut différencier quoi, en fait. Yaltina ko annduɗaa hoore ma, ɓenne, wow. Non, no heɗi. Ɗum ɗo carrément, no woni différence par rapport e ko mi wowno heɗitagol. Donc, comme Zokra ko olama ko dans 2 semaines. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, oui. On jaaraama. Jaaraama ko ya. Ɗon e jam? Jam tan. Oh, volume mon on, faamondiren. Réseau on. Na min naala toon. Jam tun, lan e jam. Innde nden? Innde nden ko depuis ma. He, ittu écouteur ji ma ɗi faamondiren. Nani grand? Oui, ko jam. Voilà, wonu tranquille quoi. Ko kanje plateau. Non, ko fima ko ay ka gon ko wiyete kon ko watta ko no laaɓa ko a nani. Merci, merci beaucoup, merci vraiment. A weltanaama moƴƴa e hoore doole ko tigi tigi on nani. Awa nani si Allah jaɓi, merci. En tout cas, dal tigi tigi on mi jooɗi ko ɗo tawi hakkilande ñande fof mi yiɗete ndaarugol ka toujours mi hiwroma mi salminama ngam seeɗa kono tawa junngo no nanngi seeɗa quoi. Oh, ko noon goonga ɓe ko amo asara haa heɓa ko sora mi fela on. Away ka ko gooto ka fima ko ɗo ko artiste en tout cas nani. Yes, sa giɗo, merci beaucoup. En tout cas, fima dal tigi tigi on ko townite ɗum ka hay gooto jippinta fima ko a nani. Awa nani si Allah jaɓi, merci. Ok, dal mi wirki ɗon grand jonta ko mbaɗon hoore doole ka kanka ɗo weltanama. Vraiment si, o nani. Merci grand, a weltanama, a yuura. E yow yaha abonné ɗa ka chaîne YouTube Alkaza, habboɗa piiji kesi ɗin. Ko fimon ko ay ka bonata sala. Yo abonné ɗa ka page YouTube joni. Merci vraiment. Bonata, bonata. Ok, sala jaɓi. Dan fala ɗon o kumi bari so ka o kama ɗon kan sondage am Mariama Camara ka nani. Joni si Allah jaɓi, hiɗa kupa tulla waɗa mo giɗo. Ok, tigi tigi. Giɗo prépare nan ɗo baristo, an yiɗa ɓe toro lan goɗɗum mi salon. Ok, bona sala jaɓi. Tawa hala min ɗo sala jaɓi nani. Allez, allez, gros bisous. Après mi ara ɗo meɓa privé ma on ka mi towna fima kadi. Oh là là, ɗum ɗo a waɗe joni noon ha mi yena ɗo goy so ɗuuɗi. Bonade sala jaɓi, ande ko fima quoi. I love you, merci beaucoup. Allez-y, arten ko question. On to nini fewndo ɗo ɓay nini ay nini no wolte fima. Himen e projet. Wanda hoorema. Donc, sa ndaari ko story ji amen fuɗɗama dévoilade quelques images. Donc sa ndaari wono directeur ji amen o Lil Buzz. Franchement, mi wata situde e fi makko quoi. Donc ko neɗɗo mo hoorema. Mo hiɗi golle makko ɗen avant tout. Mo hiɗi kadi artiste ɓe yo évolue. Donc sa ari a wolnimo projet ko ɗum ɗo falda. Mo innete carrément ko ɗum ɗo hatondini e clip. Donc o innama carrément sa waɗi ɗum ɗo. clip ma on o naɓete ɗo. Est-ce que ɗon heɓde contrat ji genre tournée ji fii Alkazay on? Ouais, alhamdulillah, alhamdulillah. Mais avant mi waɗugol clip on, na yurade Pelrum Business. Min heɓi contrat e maɓɓe. Pelrum Business. Donc, franchement. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo? Allo, oui. On jaaraama. Allo? Ɗo heɓde contrat ji, oui. Avant clip amen o yo gasude rek. Avant men départ de fii tournugol clip. Clip ji ɗi men woni to woni, ɗi men woni e tournude ɗi. Avant men départugol, on a décroché un contrat avec Pelrum Business. Ok. Donc, on to jooɗi woni? Pelrum Business, donc, c'est ɓe base Guinée. Mais ɓe golludude partout, quoi. Ɓe golludude e jama partout. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. Mbiɗa e jam. Jam tun, alhamdulillah. Innde nden e ɗo noddala honto? Ko Baaba Daawingel, Laay original. Ka. Wowlu mi nana. Wagwan grand. Wagwan. On no way? Ay, way, alhamdulillah, ya. Une position. Mi waɗi ma nande. Meɗen. Meɗen waɗi ɗo soulagé quoi, meɗen suivude ɗo, écoute débat ji mon ɗin quoi, parce que non, ko non. Gom, on ko min kaka débat magada mi artata quoi, parce que ka manager et producteur on quoi. Allez, vas-y. Parce que andi toujours, manager jo so ƴetti mbuuɗi mum waɗi e artiste o, ko soit o okku mo ɗi, soit o ñawlu mo ɗi. Mais na haray côté producteur quoi. Toujours artiste jo, ko an wonata patron manager jo. Ko an woni patron manager jo. Dans le cas, golle ɗen quoi. Musical on quoi. E kono Sénégal ɗo, no tawa e ko tampini menen artiste on. E faamugol ɗin côtéji ɗon quoi. Ok. Ɗin piiji ɗiɗi haa tati. Woni honno? Honno woni rôle manager jo? Ko honno woni manager jo? Ko honno woni producteur jo? Am ko watti ɗon, ko honno woni promotion? Honno woni promotion? C'est quoi la communication? Ko anndugol intérêt communication, intérêt promotion, e faamugol golle rôle manager jo, ɗum ko problème amen taw menen artiste on. Am arti noon e darotooɓe wiya ɓen ko kamɓe woni manager ɓe amen ɓen. Est-ce que a faami? Parce que siɗa yiɗi wallude artiste jo, hannde, hannde a woni, a inni ka manager de makko. Hannde, hannde côté Zine, ko kanko woni manager Alkaza on officiellement. Ka noddete ko manager jo, ko kanko daroto. Bien sûr. Est-ce que a faami? E si lannda, si wiyama ko maison de production hombo o woni. Hein? Comme no kanko Zil o yewtiri noon, ko kanko woni producteur jo walla ma côté mum. Sikki côté mum. Haray ɗon kadi ko côté goo. Ok. Parce que hannde, hannde kanko Zil, so, si Alkaza on heɓi contrat événement, heɓi contrat événement, ko kanko woni manager jo, kanko woni producteur. Haray mo mari ka contrat, haray mo mari deux parties. Ah oui. Haray mo mari deux parties. En tout cas, ko mo mari partie producteur, mo mari partie manager. Tawi woni ko 15, par exemple, contrat ko 15% ɓe haldi. Côté manager, mo mari 15% e contrat on. Producteur on, ko toujours no annda ko kanko ɓurata, kanko manager jo. Bien sûr. Menen artiste on e kamɓe manager ɓe ɓen ɓe accita hakkille ɗum ɗon moƴƴa. Awa, awa, nan champion. Laye original, merci beaucoup. Merci, frère, hein. Ok. Weltanama. Artani min ko fii ko tourné, jama wawa famde vite fait. Giɗo, jogitana la ligne on seeɗa, please, sina ɗum hannde adde sen acciti ligne on ka. Joni, question ma on. Haray si, genre, si tawi ɗon marde contrat ji ko waytata noon voyage alka tournée ji, wona. Bon, on espère avoir des contrats hors du Sénégal. Bon, mi mari espoir. Surtout, o réalisation mo Lil Buzz waɗi ɗo. Mais anndi on ɗon si yalti, na Sénégal ɗo tun min jotto. Hari konto kadi jooɗete ɗo, jooɗete kadi France to, ka Canada. Anndi France tun no fanɗi. Eh, konto kadi. No anndi Reval ka on ko USA. A faami? Ko Manamas, ko secret ka. A faami ka. Donc, on a un grand espoir parce que Lil Buzz, carrément, kanko tigi, ko min réalisé, ko programme ji, ko besoin naɗe e nder ɗi clip ji ko tourni fof. Il s'est déplacé. C'est pas facile, non, Lil Buzz accepte déplacagol fii carrément programme clip. Donc, o accepte déplacagol. Kanko e Zo, ɓe yehi sur le terrain. Min e Abdoul, min yehi sur le terrain de notre part, ko min nuli min. Min géri programme ji ɗin carrément. C'est parce que il a envie jonnugol piiwun ko ganduɗa hoore ma, c'est différent. Ko wowi wadde ɗo ko a faami. Donc, carrément, jama yo habbo d'ici 2 semaines, parce que na junnugol quoi, anndi on inni min neeɓini, min neeɓini. Minen ko depuis 3 mois on, min fuɗɗi projet. Et inchallah, d'ici 2 semaines, on yiyay piiji kesi. En tant que manager, parce que ɗen anndi buy hinno inna ko an woni manager makko. Déjà na ɗum ka woni manager Alka. Ko honɗum e satti wonda heɓde ko game ɗo? Surtout hiɗen anndi woni ko manager ma. No satti parce que goɗɗum non a yahay e concert, hara contrat ji no waali, mais mbuɗɗin hina ɗi fof hettoton. Ko honɗum e satteende heɓata e ɗum ɗon genre? Bon, anndi, par exemple, min, si mi ƴettay contrat en tant que fi artiste jo am, donc, si tawi ko promoteur jo mi yewtidi, hara na goɗɗo goo noldi. Carrément, mi wolnay mo prix artiste jo am on ko ɗum ɗo. E hoore kadi prix artiste jo am on ko ɗum ɗo, o waɗanay lan contrat, parce que ko winda kaydi tappa o, ɗum ɗon ko laaɓi pos, bindi windaade e feuille blanc. Donc ɗum ɗon carrément haray na anndi na mari preuve carrément min waddi contrat. Hannde hannde so jonnala reliquat an on na mari preuve wondema ko ɗum ɗo min halduno. Donc si yahama laawol mi hettay mbuuɗi am. E côté artiste jo. Donc carrément min programme an e côté artiste fof, e côté artiste jo mo woni e gollude on, mi protégé mo avant tout. Protégé gol mo ngol wondema si promoteur jo besoin ni ko mo. Supposons min ni mo artiste jo on ko 800 000 walla ko 700 000. Donc carrément avance ɗin ko 50%. A joni ɗan 50% mi recevoir ɗi mi waɗante décharge mi ndiki 50%. Oya 50% ko an jogani lammo. Ɗo ha so joui concert on. Si min joui concert on, min gayni, mi hetta. Donc heɓi heɓa fof o hettay. Non, ko parce que o kaydi winda. Ok, carrément en haldu. Mi inna, hannde hannde anda ko feƴƴata janngo, goɗɗo anda ko buumi. Mais si min haldi, carrément, mi yehi jour ji, mi waɗi programme amen o, maanaam, si goɗɗo ƴettima no wawi so soode on ma si ko contrat wonɗa. Donc ko falɗa kon ko faala ko waɗantama. E hoore ko faala ko waɗantama, a waɗa e respecté norme ji ɗi o wolanma ɗi fof, parce que o kaydi wondi on. Sa gayni an kadi, événement makko on ɗumannike, réussir, réussira, parce que ko halduno ɗon kon. Koko no déjà no waɗi e kaydi, no waali. Ko ɗum ɗon quoi. Zil, artiste ɓe wonɓe Sénégal ɗo. Kinjo, Hams Kila, kañum e Thier Dansal e Hams Boy. E Thierno Wizi. Mi ɓeydu. Ɓeydu, ɓeydu, ɓeydu. E Si Boy. Nini, ɗen anndi ko ɓen ɗo woni nouvelle génération ɗo. A yejjuto kadi Star Petit Boy, ko Petit o yanno. Eyi. Ko, si a faala kadi ɓeydutu kala ko faalaɗa artiste ɓe, ɓe anndanɗa ɓernde ma no waali ɓeydutu e ɓe mi waɗi ɗo ɓen. Star Petit Boy hombo kadi? Wona mo kala en. Fop quoi. Fay ko fof no yaaji ɗo, ah. Fay ko nini, nini, ko hombo woni e ɓen ɗo, ko hombo woni meilleur artiste ɗo Sénégal? Min fen ɗo, lande ɗo, ɗo ko artiste jo an on min tawni meilleur. Tout court. Hay so wonal meilleur, hay nek artiste ma. Kono ndi mboddi wari mboddi. No wawi wonde de, min hay si ko on no tigi, hay si tawi artiste jo an, no wawi wonde kadi hay artiste jo ma, no wawi wonde mais hara kadi no ton kadi wona Cheikh Dansa, wona King Joe, sen ndaari, ɓe no fof ko artiste ɓe wawi yimude non. Ko mi haalan ma ko, c'est facile. Hannde, hannde, ɓen ɗon na reconnaisse talent maɓɓe on. Carrément. Ah, donc, ɗum ɗon a jaɓi hiɓe mari talent. Non. Merci. Ɓay koy koy ɗo. Si ɓe alano talent, a woltano fii maɓɓe hannde. Min hay si ɓe ala talent, mi wole fii maɓɓe. Min goɗɗo hay si a ala talent, min mi wole fii ma. Parce que déjà ko devoir an on min mi wadde. Hay si a ala talent, mais la mari droit wolugo dow honno fii ma, mais ñande goo na sa ɓe talent déjà yimɓe ɓen annda ma. En tout cas dal, min na reconnaisse talent maɓɓe on, ɓe A à Z. Comme non meilleur. Hara pa Alka, joni itti Alka, ƴetti ko ɓe to. Alka la anndi ɗum non, ɓen non no ton. Joni itti, ƴettina wona seeɗaɓe. Pay koy ko min ma ɓe fop, ko miñiraaɓe an. Donc, na reconnaisse talent maɓɓe on. Joni ƴettani en ɗon gooto, gooto pet, gooto pet mi faala. Hewti ko wayno to, ƴettani en ɗon gooto ko mun ɗon on ma e arande. Min ma non ɗo kadi, gonga Sénégalais ɓen, ko wet Xam na kuy sa baay. Maanaam kala luttuɗo ɗo kañum tun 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 no anndi oɗo ko ɓuri. Ko baabe makko. Ɗum kono ko ɗum noon ko hombo? Oɗo ɓuri mo kon. Donc, Hamsu Boy. Ɓe fof no Hamsu Boy, sa naati mo e domaine Hamsu Boy ko rap wat. Kono fof ko busy, ko domaine. Hamsu no wela lan. Merci. Kono Hamsu welirta ma? Parce que mo mari talent. Ok. Talent makko on, na anndi carrément so heɓi wonɗo ɓaawo makko, carrément wallitotooɗo mo, o persay. Ceerno Dansal? Ceerno Dansal, machallah. Ceerno Wizi, machallah. Général wala mo kala e mas, ɓe fof dal, machallah. Ɓe mari talent. Ɓe mari talent. Il suffit juste ɓe heɓa wallitotooɗo ɓe. Est-ce que goɗɗo e maɓɓe, si ɓe ari ɓe inni Jules lan fala ya wallito lan, est-ce que a waaway? Min ko expérience mo mari on, mi wolnay ɓe. Parce que hannde, hannde, artiste ɓe wonɓe ɗo ɓe, sa inni a hawtindira e ɓe fof, a wadda e ɓe woni. A faami? Kono jooni suɓanan ɗo gooto, inna oɗo woni ben maɓɓe laaɓa ɗo posɓe, parce que ɓe artiste nouvelle génération no toon mo anndanɗa hoore ma, on ɗon si darike gooto wawata jippinde. Artani en ɗo vite fait lanna. Parce que déjà ɗe wañtaade. Non, non, toon hara ittu alka lima, e ɓe mi liman ma ɗo ɓen. An anndi si ko Ceerno Wizi, Kinjo, Hamsu Boy, Ceerno Dansal, inna asi, min en tout cas la valide oɗo e hoore ɓe ɗo. Valide ɓe, parce que ko ɓe Guinéen ɓe fof ɓe waɗde ɗum. Jules no huli, Jules no huli artiste, Jules no huli yimɓe ɓe. Wala ko pay ko. Merci beaucoup. Donc, okkan, okkan, okkan. Non, non, mi gayna, non, non, mi gaynal waynto. Jules, mi invite dirigeant émission an o. Noddu. Awa Jules hulino ha faalama doggugol jooni. Wala de, a fokkiti wayntogol, acca en wayntogol. O fof mo commentaire ji mon ɗi mi yiɗi. Merci beaucoup, mi weltanike o moƴƴano parce que LG Neymar depuis Paris ko gars sûr alka nan. Nan weltanimo ɗo El Hadj Neymar. Donc, giɗo, oɗo hawji jooni habbo mi jooni tan mo waynitoro sinandu ngo doganela ko plateau ɗo. Ay si gena. Allah jooni mi acce waynitoɗa parce que woni ko fin émission men. E meɗen heɗitima. Let's go. Bon, na weltanade kala, kala auditeur et auditrice natuɓe ɗo. Merci. Na weltanade ɓe wonnoɓe suivre en depuis au début. Na weltanade kiɗo Jama, e Jama TV on, A à Z. A weltani fop, fop, fop équipe. Kala fans jo ko Alka Zion ko woni, kala Guinéen jo ko wawiri wonde e nder aduna o. A wonma big up, na weltanade ma. Na weltanade grand Bilo Lasco. Grand jo wonɗo ko. E souhaitimo joyeux anniversaire, andi ko hanki wonno. Frère. Donc, grand na weltanima, bon anniversaire, franchement, grand ka moƴƴo, ɓeydu, comme no wowirɗa non. Comme no woniɗa écoutourde men noon kadi, franchement, miɗe weltanima. Faami? Na weltanade ɗo fop A à Z, surtout Lil Buzz. Parce que ko grand jo Lil Buzz, ta change no wawɗa non. Continue comme ça. Franchement, a golli, ɗa fuɗɗi taw. Parce que min ta golli, ɗa fuɗɗi golle moƴƴuɗe, continde. Donc, Zokra, chapeau à toi. Juste Guinée, chapeau grand. A faami? Alka Zion, mon petit, petit. En persay goy, sérieux en persay. A faami, na weltani compagnie, en persi wonɗo Paris on. Donc, Bari Cash. Parce que on yiyay résultat maɓɓe ka nder clip amen. Bari Cash. Ɓe habbo clip Alka Zion on hannde to ɓe confirme ni jama on. Donc, min ndaarde jour o, min dévoile on ɗe ɗo balɗe. Teaser on, quelque chose comme ça. Mi haalno on date on nder ton. Bari Cash e Cash Work, équipe makko on fof. Na weltani ɓe Bari Cash, Cash Work A à Z. Samedi prochain, yomi habbo clip Alka on, kono mi attata auditeur ɗo. Lil Buzz. Na weltani mo. Carrément, il est fort. Mayna, l'actrice principale. Kontaan nañ ci yow, Mayna. Donc, e Mahmoud, borom Six Avenue, e Tati. Donc, Six Avenue A à Z. E DJ Mouse. Na weltani mo, na weltani kala wonnooɗo en suivirde carrément. Chapeau à toi. Abdoul e Bilgisa, mo defani lan ngirani ka suudu. Zila, gentano hirogol jama, sa inni yallimeɗo a falje, oy, sa inni yallimeɗo. Bilgisa, c'est ma femme. Giɗo. Bilgisa, na weltanima boboru. Na hewti, na yaha jooni ko suudu wanna lan e Hassatu. Ɓernde an nden. A weltana bébé. Donc, kala wonnooɗo en suivude ɗo, weltanaama Zokra. Donc, sa faala entre hoolo lan, ɓado lan, e accu yaadoren, ko faala men balance. Mi jama jooni waɗen e jam, ko yalti wo, en tout cas, menen meɗen ɗo. Jooni e d'ici 2 semaines. 2 semaines tun? Inchallah. Lundi samedi prochain ko no wiyata to tegude. Ɗo wawi confirmer ɗum ɗo. Joni 10 plus 15. Oh, mi wata mo invité ɗo poser la question ina la clé. Oh, mi ko mi landi ma ko c'est facile. Ka fara ye yiltito. Mi ko mi landi ko am est-ce que miɗe wawi samedi prochain la wawi haɓade konno clip Alkasere ko ɗum noon fala inde ande. Mi ƴetta machine calculation ɗum. Kono holatala. Min awa memu ɗon waɗa ɗon min ko mi landi ma. 10. Mi numa. Plus. Zil. 15. Ko mi inuma. C'est-à-dire anda hawji o émission e iwɗo. Kono woni problème ma o. 10 plus 15. Mi lannaki ma ɗum ɗo ko mi landi ma. Est-ce que samedi prochain est-ce que kono woni wowlude 2 semaines ka miɗa wawi habbade clip Alka o. En tout cas dal min ko mi numa d'ici 2 semaines. Sa famali min numa waɗu 10 plus 15. Min na ɗum ɗo mi watama invité ɗo hara mi famali ko mi lanndatuma ko. Ko mi lanndatuma ko c'est facile. Merci. Ko bolante. E grand jo an goto, grand Ibrahima, grand Ibrahima Canada. Grand a weltana, grand Mouctar. On fof ɗo weltana. Donc, awa. E Lagui Plus. Wa Lagui Plus fop, mes respects. Giɗo jama. Awa Zil fala mo wayne to. Non, fala ka waytagol dey. Koɗa. La inde ɗo ko si tawi samedi prochain la wawi haɓar parce que mi la yiɗi ko woni question. Prépare nan ɗon clip mo anndanɗa hoore ma ko spécial fi nodduɓe ɗo ɓen. Ɓe arna maɓɓe nde waalo wona tranquille. En tout cas, merci beaucoup. Mi welti ka fi invitation. Ari waɗa ala kale. Ɓe annda ɓe ammonaki. Franchement, mi wonaki. Hande ko a yalti débat ma. Donc, ko weltanama. Rendez-vous d'ici quelques jours. Clip on fop yo yo abonno ko page Alka. Ɓe hokka mo force. Fop yo yo abonno. Merci beaucoup. Andugol ko honɗum woni e arde tun. Yo yo abonno ko on fof mo mi weltani ko merci. Yehe abonno ɗo ko page Alka Zion. Okko mo force lan andi si Allah jaɓi neɓata hare clip makko on. Si, en tout cas hiɗen andi paykun ko vraiment mo mari talent mais juste ko soutenance on manki. Min mi jaɓa soutenance manki ha joni ko ɗon kadi mi dari mi woni. En tout cas si ménager waɗi devoir mon o équipe o waɗi devoir mon o landi yaltoye. Mais bon, allez merci on fop mon. Min ni on à la prochaine et gros bisous. Prince, mon amour, Gando, Saïdou, on fop mon. Mi waɗi on gros bisous. Allez, bye bye. Ciao, ciao. À la prochaine.